من الشيطان الرجيم. قال تعالى الذي ولقد وصلنا والله من فنينني لهم ونندب القولكم القرآن لعلهم بلجوكم بيتذكرون بباتشو بنغننا الذين نبين آتيناهم الكتاب من دكنو من دفتر من قبله كأدي جبو القرآن من دكنو دفتر أدي ببه هم بين ديكم به قرآن يؤمنون كغنغنو ben de ko gomino be qur'an to min dokkono qur'ana ko adi jippogol ben dokkono deftere ko adi jippogol qur'ana ben de hum bihi yu'minuna ben de ko gomduno be qur'an wiyama ayo o jippi koy dental yahudiyankobe jabino Allah ibn abbas wi ayo o jippi koy capande jeetata ahlul kitabi en en capande ne ko najaran capante dido ko hafsi jeetata be ko tam gummi on ko ngoli ala ay o jippi koy capande ne gorko ben gardino Jaafar ibn Abi Talib gummi ko hafsi e be gongi nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam lamma ra'aw ma bil muslimina min al hajati wal khasasati be binji e julbe be haajuji e basal seeda binji ene bayno wasbe seeda ni qalu be bi ya rasulullah inna lana amwalan be binjogi jawdele to wura amen fa in azinta lana in sarafna sa yamri min qota jiina bi amwalina fawasina bihal muslimin min gadda jawdele amen de min dokka julbe be fa azina lahum la yamri fa sarafu be kosi fa ataw bi amwalihim be gaddi jawdele me fawasu bihal muslimin be dokki dum Allahu be ko mo وإذا يتلى عليهم ستوي درستام أو أنني بواننون والمقصود من قصد هؤلاء الثناء عليهم أي فاندها بيرو ومن تور دو مب والفخر بهم على المشركين وساد مب دو هفر وإذا يتلى عليهم فتوي درستام من بآمن بقالوا بآمنا به من قرآن القرآن إنه قرآن كي الحق قوانغ من ربنا أمرا دي جوامي أمين إننا من كنا من لاتنوم من قبله قادي قرآن مسلمين كمن جبلني بالله وكمن قادي جبق القرآن ومن قمدنا بهم لائك يؤتون بيردون ونركته بأجرهم نجبد من مرة سيد الله بديد سابو قمدن بدفتدي دي قمدن بأننا بابدي دي ngoni isa be ngoni neladal jobe labi didi kima sabaru sabako be muñi gollirde dum de wa yadrauna ibn dunira bil hasanati majra as-sayyiati bonande wa mimma razaqnahum ko min garzigine be ko yunfiquna ke be sakkoto ko ida sami'u lagwa sabenani masalan mere hala ko ena jattoje ettoe ummarade hefere be huda be ne kala be ko boni a'radu anhum be durno ko galu be biya dana a'maluna minen kay wodani min golle amen kan walakum a'malukum on woni on golle mon salamun alaikum isal Allah yo wane mon gasi fami sabu minen kam la nabtaqil jahilina min dabbata wondinade majjube min jabata aya garo o jippi koy nelaad Allah de o reebi e bam makko abi dalibin yo jab Allah tampi henno fe Allah wimo innaka la tahdi man ahbabta an awawa fi ulde mun jidda ala walakin Allah fa Allah kay yahdi man yasha wa Allah fa mo wela وهو عالم الله كي عالم دونك وني غاندو بال مهتدين فيوبه الله بودي اندو فيوبه ولا وقالوا yimbe makko be mbi be mbine laada Allah inna tabi'il huda so tawi min dewi qur'ana ma o ma ko wondude ma min dewi pewal gondungal e mangal min jabi ngal min badi dum no ta khaddaf min difte min ardina ilayda ala fo mbawda nafde min so min jabi Allah heddibe be ngara bara min taala min bawi het dum non dal min badan Allah non wi fasallim amraka lillahi jibbil fiya kama ya Allah innahu a'lamu bi anani fi ahli bis-sa'adati was-sagawati Allah buri andude kande malede Allah buri andude kande malketere wala yubali bi ahadin Allah wanda kay goto
يا منون بيدو وي بني اناني ان تبي الهدى معك نتخطف وي بنون بي يا مكو مكانا وين حرس بن عثمان بن نوفل بن عبد مناف فانه اتى النبي صلى الله عليه وسلم وارينا النبي فقال له وين لا دل اننا نعلم انك على الحق من غندي كاي كو غوندا كون ولكننا نخاف ان تبعناك من كل ستوي من دوي اما وخالفنا العرب من لوط ندري عرب be min badani ko weli dumen an yatakhaddafuna min ardina be difto min leyda be mbara min tan hadi min jabdu ko min gandi ko gongonda be dino nela dal ko emin janana ko gongonda kono emin kulli non so min jabi Allah min goppi koreji amen en mbay arde mbara min abi ko be dai Allah wono mom dai dum woni non wa qalu be mbine laada Allah in nattabi'il huda satawi min dewi pewal min dewi l'islam ma'aka wondudema nutakhaffaf min dikte min ardina ilaydi amen Allah wi Allah boni mon puy awalam numakkil lahum bele min kubinano be haraman haram anani huru aminan koli bele wana min kodni be makka hay hunde yana tay mabbe tujuba en labe ilayhi pewde wurongo samaratu besnoje kulli shay'in kala hunde yo hunde rizqan dum ko arziki wonande be milladunna umara daga amen ga min baddo non rokki dandude be so wadi arbe mi barade walakin aktharuhum ay ko heewi mabbe kay la ya'lamuna ganda ko kala fakam heewi ahalagana ko min kalkono min gariyatin wuro ganduda badirata ene murti ene burti ene bonni ma'ishata ha ngura mum badirata ene burtini on ene murti tan nyaami ha heewi welti yeddi nema Allah woni badirata anani ene welti ma'ishata ha ngura mum wuro ngode heewi nyamde Allah wi min kalki ben andi badru ko weltare kono ko weltare murtende bim ko murtende fatilka masakinuhum ayda cuudi di coyen don di ngoni koddorde mabbe woni o kam heewi ahlakana ko min kalki min qariyatin wuro badirata tawani yeddi anani nema ma'isataha ngura mum nani yeddi nema ngura mum murti hen Allah wi fatilka iye cuudi coyno don masakin woni koddorde mabbe ngirbi sabu ton jebe de woni yimbe annabi luudi en yimbe annabi salih yimbe annabi shuaibu en yimbe annabi hudi en de wonno sa ummi ma makka do danno de witto don dum woni ma Allah bi kuliyo ndutto dum en lam tuskan koda ka de min baadim cagam bi illa qalilan so wana seeda o wirtotobe don tan nyalla cuudi he ben be tawe tan pofto e cuudi he Allah moften bagatu mi forof so tawi coyni mo duwoñebe taw woni en kono cuudi kay nan ngudi way rajiyawa tan posta balaji dum badan posta balaji caggal halkede tubo kobbe on koddo cuube an kay ko mo ton kodda ayi meddo wadde hen wana wirtoto posta e bubri gasi bena ko non tan gure mon ko non tan nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam ko jojjo bim ko jojjo woni ko wi bismillah ko kunna min lati makayna hanu minen alwarisina minen goni rontobe be fama kana sifaraki rabbuka jawmi muhlikil qura ena halka wuro tan toñange hatta yaba asaha onela fi ummiha yuman gure he wuro bungo mawnude gure fof woni makka ndanga gure fof makka buri mawnude yimo gure fof makka buri mawnude gure fof makka buri mawnude لأنه أقل وأفضل من أهل المدائن بما أن جاء رجل أن يبعث الرسول من أهل المدائن نلادو جومرا بغربه نلاد الله نلي مؤمن لأنهم سبكم بمكانات أقل وأفضل كم بغري حقيقة كم بغري بيجي ويتبعهم غيرهم بلا وقت بين دواهن أنا هذا مكانات بغري بيجي بيا بغري حقيقة بيا سنرى ما مبي جبي هدي بين باي جبد ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم مبعوثا لجميع الخلق لأنه نلاد الله ko nelaado e dendangal tagore nde kanata baladuhu afdalul bilad wuro go buri dendangal gure fof al idragi
qabilatuhu leñol makko kadi asraful qaba'ili alal idlaq dendagal leƴƴi fof leñol nelaɗo Allah ɓuri ɗum woni maana ɗum woni hatta yab'asa fi ummiha hawa nela e wuro ɓurgo mawnude gure rasulan nelaɗo yatulu alayhim mo ene dursito e maɓɓe ayatina ayaji amen tamon joguiɗe bigde famide yatulumo ene dursito alayhim ɓe ayatina ayaji amen allah wi wama kunna min laatano kay muhlikil ɓura e min kalka gure illa wa ahluha so wona jomiraɓe gure ɗe zalimuna ko toon so townino min kalka ɗumen wama utitum min shay'in kala ko mbawno rokkede e hunde wa mata'ul hayati dunya ganda ko dakhamme gurdam aduna tan ko zinatuha e cuɗari mum kala ko neɗɗo wawi dañde aduna kay ko aduna tan mbimi ko aduna tan koko gasata mbimi ko aduna tan nani wama indallahi ay ko woni so Allah to e moƴƴere khayrum ɓuri moƴƴude wa abqa ɓuri heddade nde ko Allah jogui ko ɓuri moƴƴude ɓuri kadi heddade kala ko dokkoɗon e aduna koko gasata koko iwata ha laaɓa yadhabu bi finaikum ene yara sabu gasde mon wa jami'i ma fi dunya kala ko wone aduna aradun za'ilun ko kaake gasoje yadhabu bi dhahabi ahlihi so yimɓe ɓe jihi tan yahat wala yabqa heddota ko illa jaza'uhu so wona jobdi mum fa halalu dunya hisabun wa haramuha iqabun ko dage aduna koko hasbirte ko harme aduna ko koko leptirte ɗum noon no rentindima to mimi noon anani mi woma indallahi khayrun o woni to Allah to bange barjitaari ɗum ɓuri moƴƴude wa abqa ɓuri heddade afala ta'qiluna ko haɗi jogoɗon haqqillaji gandon ɗum waman asara alfani kala mo suuɓi aduna alal baaqi e dow laakhara suuɓiɗo aduna e dow laakhara fala agla endahu o wawe koto ala haqqille ni walla lima fil hadisi addunya darun liman la dara lahu wona aduna ko galle mo ala galle tawi tan galle ma tan ko aduna tan ganda ana ala galle wa malun liman la mala lahu o wi aduna ko jawdi mo ala jawdi tawi tan jawdi ma tan ko aduna tan ganda ala jawdi taw kama yo wala haye jama humalla agla lahu ko aduna kay rendi nanta mo ala haqqille ko aduna rendi nanta kala ko jogiɗa ndinna aduna ɗum woni ko shafa iyuwi o wi inna lillahi ibadan fuɗana ɗalaku duniye wa khaful fitana o wi Allah ene jogui jiyaɓe ƴoƴɓe ɓen ceeri aduna kuli lahara nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin waɗana o wi ɓe ƴeewi aduna haɓe ƴeewi ha ɓe laaɓa aduna ɓe ƴeewi ɓe gandi aduna laysat li hayyin waɗana wona hoɗorde gurɗo ɓe gandi aduna wona hoɗo ko wirtorde wiyete jaaluha ɓe mbaɗi aduna lujja tan kono comme tewru maayo ɓe mbaɗi aduna no tewru maayo ni wattahadu ɓe jogiti salihal a'mali golle moƴƴe fiha e nder aduna he sufanago ɓe mbaɗi ɗum laaɗi ɓe mbaɗi aduna ko ndiyam ɓe mbaɗi aduna ko ndiyam ɓe mbaɗi hen noon golle maɓɓe moƴƴe ɓe mbaɗi ɗum no komo laaɗe ɓe taccira aduna o ɓe payto mbimi laakara ko caggal faamide a wiyaka noon ya woppu aduna tan asalan mbimi walaysa al mouradu min zalika de tar ko duriyara asan a wiyaka hara ñaam hara yar hara lel a wiyaka noon mbiyeɗa kay ko ya lel ɗo ɗaati ya ɓorno ko yooɗi ya ñaam ko weeli noon kay mbiyeɗa ya hoɗɗo yooɗini kay duka haɗa ka ya ƴeew otoma moƴƴe kay aɗa jola hen aɗa yahaɗa arta wol khuruju a wiyaka ya yalte aduna tan ha laaɓa ala balil mourad ɗacco o wi muuya ɗo kay ko la taj'al ha akbara ham anani la yaj'alu ha akbaru hammihi oto anani oto ko ɓuri mawnude himme makko tan aduna tawa alna lahara ala haaji makko wala mablaghi ilmihi wa innama yadlubu dunya liyasta'ina biha ala khidmati rabbih wa ɗaɓɓata aduna kay pour o wallitoro ɗum e gollande Allah li takuna mazra'atan li akhiratihi ha wona awirde lahara makko soñoya toon wona لما في الحديث نعم المال الصالح في يد الرجل الصالح وبتاري جودي مجيل غوندي جودي غوركو موج فالمدر نون جودي لورلورني سوغل القلب ونية سوي اي جودي سوكلي نوري برنما فان ما رewde Allah ni woni lorlori anni bondo mo jiida fo mbiya ko liggotodoma ko umon ɗum aduna kay ko gasata ko wona aduna ko woni gasata
bismillahi ko noon afaman wa'adanahu yeti on mo min podani ɗum wa'adan podore hasanan moƴƴere o huwa kañum laaqihi ko jogorɗo hawroyde hen ko jogorɗo hebdi ɗum yeti oɗo kaman matta anahu ene nandi momin dahmiri ɗum mata alhayati dunya dakammi gurnam aduna tan summa huwa oɗon mo ganduɗa oɗo yawmal qiyamati ñalawma darga minal muhdarina koye tawneteɓe jeygol jeeyam ɓene nandi oɗo min dahmiti ɗum aduna tan so ma yinata jeygol e oɗo min podani ɗum fodore moƴƴere ko hawroyode hen to lakara hokke ɗum ha welto ɓene nandi kam to yawma yunadihim ñalawma ma Allah noddiɓe fa yaqulu Allah wiyaɓe ayna suraka'i oto jaleŋeji oɗo rendidiɓe ɓe mbiɗa minen ndenduno laamu ɓe alladina no ɓen kuntum ɓe laati on tasumuna oɗon gaaƴo wonde ko rendidiɓam oto ɓen goni jaabo ene jaabe on saha qala alladina jaaboɓe en haqqa alayhimul qawlu ɓe jojje mon konngol e nadde jeygol woni mawɓe heefereɓe ɓe e mbiya rabbana joomi amen ha ulai ɓeɗo kay alladina no ɓen agawayna ɓeɗo agawayna min anani min bewi minen kay agawayna min bewi nde min bewno agawaynahum minen ne min bewni ɓe min bewi min bewni ɓe kama gawayna no min bewiri ni min mbawnani ɓe noon min murtu tan min murtini ɓe imi min murti min murtini ɓe no min murtiri ni ɗum agawaynahum kama gawayna again minen goni sababu haɓe murti min goni sababu haɓe murti ngal woni agawayna kay min bewi haula alladina ɓe goni ɓen de agawayna ɓe min bewni min bewni agawaynahum min bewniɓe kama gawayna no min bewiri nooni min bewni ɓeɗo goni ɓe min bewni ɓe min bewni ɓe nani min bewni ɓe noon no min bewiri ni mi agawayna min bewni tan agawaynahum min bewni ɓe kama gawayna no min bewiri ni ɗum noon tabarra'ana ilayka emin kisno fewde ma e mabɓe ma kanuɓe laatanoɓe iyana ko minen yabuduna ɓe ndewanno minen ko ɓe ndewani min e meeɗa rewde min ko qiila a wiyaneɓe konngol ummarade Allah ud'u shuraka'akum nodde jaleŋeji mon ɓe min ɗon ko Allah ɓe fa da'awhum ɓe nodda jaleŋeji ɗi falam yastajibu lahum jaleŋeji jabotako wa ra'awul azaba ɓe jiya lette law annahum sanna ɓe mbiya hanino kanu ɓe laatinoma yahtaduna keɓe fewɓe to lahara ɓe jii anani ɓe mbiya sinno ɓe gonino fewɓe to lahara ɓe jiyatano ɗeɗo lefte to lahara ɗo ɓe pewino to aduna ɓe jiyatano lefte lahara o noon ɓe jii lefte lahara noon ɗum woni wara awul azaba Allah holla ɓe lefte ɗum wara awhumul azaba Allah holla ɓe lefte ɓe mbiya law annahum sanno ɓe laatinoma kanu ɓe laati law annahum hanino kamɓe kanu ɓe laatinoma yahtaduna keɓe pewnoɓe to aduna so ɓe pewino to aduna noon ɓe jiyatano lefte lahara walla wadkur jangto yawma yunadihim ñalawma ma Allah noddiɓe e ɗemgal malayka fa yaqulu Allah wiyaɓe maza ajabtumul mursalina nelaɓe nelanoɓe mon ɓe te nela e mon nde holko jaabiɗon ɓe fa amiyata alayhim on saaha wuma e mabɓe al amba'u khabaruji dannuji fof ɓe gumat yawma idin ñande hen ɓe dañata ko ɓe kaali on kamɓe layata sa aluna ɓe namdodirtani ɓe daƴƴat tan fa amma man taba so a ori onani so tawi ko on duttiɗo woppi keferu wa amana gomɗini Allah wa amila salen golli golle moƴƴe fa asa yama jo an yakuna minal muflihina yama oɗo laato koye malaɓe jeeɓana wa rabbuka joome noon yakhluqu ma yasha'u joome tagata ko haaji wa yahtaru o suɓo hen kadi ko haaji anani ko Allah tagata ko haaji suɓo kadi ko haaji wona neɗɗo ɗum wona neɗɗo jeeyi ɗum wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yahtaru ko Allah tagata ko wela suɓo kadi ko wela wona an jeeyi ɗum ko Allah jeeyi ɗum kaari han dani hen kaari han ɗum wona an jeeyi
sino an je kam handa kono a jeeya noon jeyɗo o handini men an ɓuri Allah andude walla Allah na waɗa Allah bonni kaalaw kan haala won puyɗo kaari de handane ɗum Allah ne waɗa faara ma kana lahumul khiyaratu ala naɓe sumgo kamɓe yimɓe ɓe ɓe ngala sumgo wonde ko ni foti wonde ala ko Allah jeeyi sumgo faamide ko qiila yahlugu ma yasau min khalqihi Allah ina tago ko haaji ɓe tago mum o yahtaru ma yasau li nubuwatihi ko suɓo kadi ko wela wonande annabagu makko wona ko qiila yahlugu ma yasau muhammadan omo taga e ko haaji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o yahtaru l ansara li dinihi o tagi o suɓo kadi walloɓe diine makko wona yimɓe ɓe cuɓoto ko kanko suɓoto waqiila wiyama kadi ala yahlugu ma yasau muhammadan omo taga ko haaji e muhammad wa yahtaru ma yasau ashabahu suwo e ko haaji sahaba makko ummato e leñol makko lima ruwiya inna allaha ikhtara ashabi alal alamin sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam wi nelaɗo o wi Allah tabaraka wa taala suɓima wondiɓe makko e binde he ko wona noon annabi wona noon nelaɗo so wona annabi e nela tan ɗum tan ɓuri ɓe ko heddi fof kamɓe ɓuri waktara kadi min ashabi arba'atun o suɓi kadi wondi ɓamɓe kadi nayo sahaba ɓamɓe fof suɓi hen kadi ko nayo hole on Aboubacry Oumar Ousmane Ali wa ja'alahum ashabi o waɗi ɓeɗo ko wondi ɗum o fi ashabi noon kulluhum khayrun dendagal sahaba ɓe fof ko moƴƴere nene mabɓe kamɓe fof koɓe moƴƴuɗi ala hen bonɗo kam min wal ma'ana laysa lil khalqi jami'an ikhtiyar tago ngo ala sumgo fi shay'in la zahiran wala batinan neddo ala sumgo wana nder wana bobal ala ko cuborda ko Allah tan suboto balil khiyaratu lillahi ta'ala fi af'alihi sumgo ko Allah jeyi e golle mum ko wadi fo nono ala ko bawda hen lima fil hadithul qudsi sabu ene hadithul qudsi Allah ne halaton o ya abdi anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma uridu fa in sallamta li ma uridu adaytuka ma turidu wa in lam taslam li ma uridu araftuka fi ma turidu wa la yakunu illa ma uridu o wi an maccudam Allah wi an maccudam anta turidu ada yida wa ana uridu min bodi yida ada yida bodi yida joni non wala yakunu illa ma uridu jogorani wonde so wana ko jinmi Allah wi an net ada yida min non bodi yida kono wana sa so wana ko jinmi ko non ene wana ko Allah yida ni wana fa in sallamta lima uridu sa accidi kam e ko jinmi ko adacce juudam adaytuka ma turi min rokkuma ko jidda wa in lam taslam lima uridu sa accane juudam ko jinmi ko a jebbirane juudam ata aptuka fi ma turbi tampinma e ko jidda ko te wala ko illa ma jogara wonde sona ko jinni tampinma tampinti tan tampatan kono hebata ha racer juudam tan pofta Allahu akbar eyyo subhanallahi senade wodani Allah ta'ala tawɗam mayso kono keɓe ndendinde Allah ko wona Allah ɗum woni yahlugu ma yasaw yahtaru walla ma kana li mu'min wala mu'min idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim summa yad'u bid-du'a wiyama رسول صلى الله عليه وسلم ولا أندو بي قال العلماء لا ينبغي لأحد أن يقدم على أمر من أمور الدنيا والآخرة حتى يسأل الله تعالى الخير أندو بي هاناني جولدو wadde huunde e gede aduna e gede laakhara so wana o namdo Allah holko Allah yidi hen holko Allah subi hen woni wala listikhara fazalika bi an yusalli rak'atayn listikhara halatuma do o juula darde didi salatu istikharati o janga darde adina ne caggal fatiha o janga wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna don hay so jangi dum darde fo wada dum darde dimmine de o janga kadi fatiha o wada ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim
ودوا نون دوا قرأ صحيح البخاري عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة نلاد الله جنجنا من الاستخارة في الأمور كلها كان يعلمنا السورة من القرآن كما يعلمنا السورة من القرآن هنا جنجنا من سموجني وما جنجنا من الاستخارة وبيانو إذا هم أحدكم بالأمر سقوط من دني الحالي ورونكي أندر همني يدوى دهود يوجول در ريدي كوانا فريلا سو غيني يوبي اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أنا والله أو قال في آجل أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في آجل أمري وآجله فاصرف عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به غفي ويسمي حاجه وحال حاجه مكو ميدي فد الاستخاره فاهم ولا فاهم نانجي دووري on listihar ne laade min yobba ko sayidi mbada on sayidi basa ko didi gondon sayidi biya aqibatu amri wa ajilihi sayidi biya ajili amri wa ajilihi ko welma fo bada fo ne sel habarama kadi Anas o rasul sallallahu alaihi ya Anas إذا هممت بأمر فاستخر ربك ستوي همني مدهون والاستخار جوامع هلدم لا بجيدي يا ثم انظر إلى ما يسبق إلى قلبك أنني يا واكو أرتو إبرنما وأمله قول فإن الخير فيه سأبدي الاستخار أودي كبرنا فدوي مثلا دولا أولو دولا بجيد هنجوتنا كلا فأتي إبرنما وات كدوم بر موجود فإن لم يكن يحفظ الشخص هاتين الآيتين ستوين النت ورينا ديدو آية ديدو هالدين أيوا وربك يخلق وما كان المؤمنين سورينا يو جنگ فاتي وجنگ قولي كافر دان أدين دي دان دمين دي فاتي أقول هو الله أنني سورينا دعاء سورن كيرين دي دعاء ودي جوت سوي اللهم خير لي واختر لي تم حالك حالك تنقسي وجوه كالف أدي أنني كلا فأدي حق لمك بسم الله وعلم أن هذه الكيفية وهي الواردة في الحديث الصحيح أو كيفية وني جلد الحديث جلد كم ودي استخار كم نود فأما نون الاستخار لو يقولون ولا الاستخار كامل ولا كل ساجنا باب حافظ مرهن دم مرهن فليس وارد عن النبي صلى الله عليه وسلم بمجوال أنتو دم نون أدن أندب أنجدو فقالوا إنه نوع من الديار بيدو يكون بيلوني أنجدو أفهمي دونde وربك جوابن يعلم وما عندي ما تكن صدورهم وسورة بيت مب نو ويتوي أبولي ويت وما يعلمون عندي ما تكن صدورهم بيت مب وما يعلنون إيكو دم مب فنينتا وهو الله الله كان كوني الله لا إله كان ريويده غون على إلا هو سونا كان له الحمد في الأولى كان كجيتو دي أدونا والآخر كان كجيتو دي الآخر وله الحكم كان كجي نياو ورسيو الإكاله هون وإليه كفيو ما كترجع ولندو سدد بلوي مكانات أرأيتم كبركم إن جعل الله عليكم فتوي الله ودي مودن الليل جمع سرمدن دومات إلى يوم القيامة ها نيلا مترنغ من إله هو الفو الله غير الله موانا الله غندادو يأتيكم من واوا أدن بديا نلير so Allah addema jamba tan nyalawma ala hol bawda addude jam nyalawma adu jogo Allah man gadano do na koy nyalawma mayata ndo koy jamba mayata afala tasma'una ko hadi kala don nanon gandon ha wol wiibe ara aytum kabre kam in jala Allahu alaykum an-nahara satawi Allah wade mon nyalawma sarmadan e duumagol tan ila yawmil qiyamati ha nyalawma dan go nyalawma tan jamma ala man ilahun ghayrullahi wal dawete mo wana Allah yatikum bi laylin mo ena wawa addan dan jamma ha hay goto taskununa pour pofto dum fi mum hay goto fala tubsiruna ko hadi jeewon ko mada ton ko wa min rahmatihi ko sabu yurmede Allah ja'ala lakumul layla Allah wadani on jamma wan nahara en yalama di taskunu fihi ha poftoden hen wali tabtagu ha dabbon min fadlihi bural Allah wala allakum bil jo onon taskuru onon mantanema Allah
wadhkur jamto yawma yunadihim nelawma Allah noddiɓe fa yaqulu Allah wiya ayna shuraka'i rindidi amɓe ndendino ɗon amɓe woto ɓe goni alladhina na ɓen kuntum ɓe laati noon tasumuna oɗon gaaƴo Allah wi wana za'ana min jaltini min kulli ummatin kala leñol yoɗeñol shahidan annabi tottuɗo sadio min abuli o wiyete mbiya min jaltina min kulli ummatin kala leñol yo leñol sahidan seede min jaltina yo leñol min jaltina hen seede mo ene seedo ko ɓe kaali fa qulna min mbiɓe haatu burhanakum gadde dalillaji mon e ko kalno ɗon ko fa alimu ɓe gandi annal kulli ummatin e kala leñol sahidan seede mo ene seedo e ko kaali fa qulna min mbiyani ɓe haatu gadde burhanakum dalilu mon e ko kalɗon ko fa alimu ɓe gandi ɓe ganda annal haqqa ay gonga de anani de gonga hande rewede e gongal anani dewale gongal lillahi ko Allah tan jeyi la yushariku fihi ahadun hay goto dane Allah dum wa dalla wirno anhum ga mabbe ma kanu ko be latino yaftaru e tefino e aduna inna qaruna ay ngal goral ana on latino min qawmi Musa on ko yimbe andi Musa wiyama ko bi yumma ko cawndiro wiyama ko bi bamma ko cawndiro ko gongdinno do mon kadi faqa alaihim o bewe do mabbe o mawnikini sabu hewde jawdi goram wa atainahu Allah min dokki non minal kunuzi to bange ngalu min dokkimo ma non ndi ngalu ganda kewal mudum inna mafatihahu ay coktirde makko kanko oɗo garuna min dokkimo ngalu ewa kewal ngalu ngal ko ganduɗa coktirde makko tan latanu ubil usbati coktirde makko tan ɗiyo coktirde magga sinaji kange ene tedda dental ulil uwati jomirawal sembeji wiyama fodde capanɗe jeeɗiɗi mbam puccu rimdata coktirde makko won wi ko capanɗe nayi mbam puccu rimdata coktirde makko won wi ko gelluɗi sappo rimdata coktirde makko coktirɗe ɗeɗi kalɗen en kalare ngalugo kay wiyama noon adan coktirde makko gonno ko jamɗe teddi o itti ɗum o watti coktirɗe leɗɗe ɗum ne kadi teddi o watti coktirde guri nayyi o watti coktirde guri geloɗi kala coktigal o famɗino ha foti wulde feɗenu ni o famɗino ha woni foti wulde kono noon fof de heewi ha ko capanɗe jeegom mbam puccu ndimdata coktirɗe ɗe hakkengal ɗafa jangto id qala lahu qawmuhu wimo o débat o tan kañum ko wotti débat o isqala lahu qawmuhu tumade yimɓe makko mbiyani mo la tafraha hoto welto murta hoto murtu inna allaha allah la yuhibbul farihina allah yiɗa murtoɗo keɓa jawtan murta allah yiɗa ɗum de wabtaghi ɗaɓɓir fima ataka allahu e jawdi ndi allah rokkumandi ɗaɓɓir hen addar al akhirata galle lahara kowoni ɗaɓɓi sincu yew sinca moƴƴo de wala tansa hoto woppu nasibaka gueɗal ma tan min ad-dunya e aduna tan bi an tasifa umraka fi mardati rabbika firlin gueɗe ma pop anani de e weliyo Allah oto war ko wel ma de oto war gueɗal ma tan e aduna tan mbasa wadde anani de gueɗal ma e weliyo Allah watadu nafsaka min ghairi khairin o wi goppa fitar ma ta wana ko moƴƴi fatasira yawmal qiyamati mufallisan battina nyalama danga ka pellisan lima fil hadisi Allah en la sallallahu alaihi wasallam wi yaqtanim khamsan qabla khamsin sa dañi gueɗe joyi ɗaɓɓir gueɗe joyi ɗe ko adiide gueɗe joyi garatay ma sa dañi gueɗe joyi ɗaɓɓirɗen geɗe joyi Allah ko adiide geɗe joyi garatay ma holɗen geɗe joyi sababaka sa woni cukalel ɗaɓɓu Allah qabla haramika ko adina yewma so neɗɗo rewa Allah rewata Allah gueɗe cukako kono sa nayibi ɗum gayi sa rewana Allah ko rewata ko batta sa ñantima yoɗata sa lelima ɗanota sa fuuɗima yoɗani sa moorima yoɗani sa ñantima wutte joɗɗo gandida yoɗani ala fof ko yooɗe ma tawi ta gorko gonɗa bahal ma ne ranum hoore ma ne ranum lital guite ma ne gadda gonɗi ni an sa rewani Allah ko batta hay goto ala ma haaji sa yeehi bal ɓe mbiya bamum kaari nan ɗo dari walla tanum kaari nan ɗo dari sa yeehi fijirde bammal bamum kaari de minen takkodirno ñanden iya ko mbatta to nannen esum kaari ñande ko mbatta to an ka Allah sogo jama jahata an wona rewde Allah nawma jama ko ala to jaada a an rewata Allah yooɗe ko cukalel mo ganduɗa fof rewɓe yontaɓe ɗe jiiɗi ɗum
so ñoantima ne yooɗa fuunde fof ko waɗi fof ne yooɗa ko on huccete Allah Allah yooɗe kono nayejo isa yaade sa rewa yaade jabara paɗa ala ka ene paɗa so jaaɗa fon so sa yeewa ngal mangal ne on mawɗo no waɗata ɗo sa jooɗima sadi o ne waɗata ɗo ñande kay ala sago jaha jama o wona yaran jama pour rewde Allah yaari jama ko alay sa o wi saɗa rewa Allah gila ka cuka de wa sihhatika qabla suqumika sa selli no dañƴa cellal nde hucci Allah ko adine ñamata kono dañƴa cellal a waƴa ko Allah ñamata ne Allah jomum kay Allah subhanallahi allahu akbar la ilaha illallah nen celluɗa nde a meeɗa miijade ɗum aka say la ilaha illa ma ko nganu wona ko joni ganduɗama kola yetti hiremo kay nde celluɗa nde wa faraqika qabla suhlika ne jewɗa a ala haydara nde a jibinani a resani ala ko yurema nde ko nden ne waɗa Allah kono a dañi ɓiɓɓe ne mbiya ɓeni mbiya ga baba ɓe oɗe mbiya ga addu ɗum ɗo ɓe taw hucci Allah nden a jogoyaade a yata a habbira tan ɓinguel heeɓa yeeso ma a miijoɗa ngel ɗo de ñaguinoma buujoy ɗo gonɗa eɗe juuɗe ɗo gona miijade mbimi kabbira e debbo heeɓa yeeso ma ene namdo dépasse ɗum kay aɗa andi ngun juuɗe kay kam yatano fe ko guila namda ka dépasse nden kuccita e Allah ɗo gonɗa joni ɗo wa ghinaka qabla walla an kam ni ene wawi tawat namde ko Moussa Sayd en Abdoul Diallo en wa ghinaka qabla faqrika ngaluma sa dañi ko nden ndewata Allah saɗa rewa Allah yooɗa kono nañƴa jawdi ha heewi aɗa jogui pajoroji aɗa jogui galleji sepeltal aɗa jogui galleji fiñmin aɗa jogui galleji masala anani de makkinat ɗin galleji angal muus angal gumbo aɗa jogui toon galleji ha heewi ko nden kay kuccata e Allah yooɗa nde kuccata e Allah yooɗa kono a ala haydara a fini a dawi jabbere arti Allah fini a dawi demal arti ala sogo ndewa isa rewa ko mbatta ko joguiɗa goɗɗum ko gila wasani nden kuccere Allah kono so yi a wasi kay a watti jiiɗodirede jama ko basal tan adduma nden nañƴani aran garata ko gila ala gila aɗa jogui yimɓe fof ne gandi aɗa jogui on sa wasi hay goto teskotako kono noon acca ha mbasa a ala hay ko ñamɗa batta ƴiƴodirede jama aɗa tagga leese aɗa aleli wa hayatuka qabla mautika ne ngurɗa rew Allah gila mayani sa mayi to lahara wi Allah e jaaɓi Allah ala hen aaju ɗeɗo gueɗe o wi sa dañi gueɗe joyyi ɗaɓɓir hen Allah ko adide gueɗe joyyi garata ma guila law a faami wona faamiɗi de eyyo ɗum woni wala tan sahoro woppu nasibaka gueɗal ma min addunya e aduna koye gollal lahara wa ahsin moƴƴinan yimɓe sakko ɗumen kama asarallahu ilayka hono no Allah moƴƴiranmani sa dañi ko moƴƴi moƴƴan yimɓe ɓe hono no Allah waɗiranma ko moƴƴini oto wi kalɗe ma fof mbiya liggo mbete liggey hokkata kalis a kaɗa e sino liggey kay toon toɓe sakuji ɓe keewa kalis wona liggey hokkata ko Allah noon so rokkima moƴƴan yimɓe ɓe no moƴƴiranmani saabu kanko ɓuurma o rokkima hande ne yimɓe o yo liggo ala an kay hokkuta yimɓe ɓeeɗo seere ɓeeɗo eɓe mbaajo ɗum Qaruna eyyi yimɓe ene mbaajo ɗum Qaruna moƴƴuɓe ɓe ene mbiyani Qaruna wabtaghi fima ataka Allahu dara l-akhirah de ko waɗi Qaruna to ɓat ɗaɓɓiri ko Allah rokkuma ko galle cakkiriɗo wala tan sa Qaruna hoto woppu nasiba gueɗa ɓata mina duya aduna tan Qaruna hoto waɗ ɗum Qaruna wasin moƴƴinan yimɓe ɓe moƴƴan yimɓe ɓe kama asanallahu ilayka hono no Allah moƴƴiranmani wala tabiri hoto ɗaɓɓu alfasada bonande fil arde leydi a naña jawten aɗa waɗa bonandeji aɗa maha areneji aɗa mahana yimɓe tereji fugubal yo pik kodi Qaruna rento ɗum inna allaha Allah la yuhibbul mufsidin Allah yiɗa bonnoɓe ɓe kaali ka haala haw heeɗi haala o wi andi ko jumlaji joyi ɓe kalnimo la tafrah وابتغ فيما آتاك الله ولا تنس نصيبك وأحسن كما أحسن الله ولا تبغي الفساد في الأرض وني جد جوي باجوريو وجابيب وي إنما أوتيته على علم عندي وي ndي jawdi ni dokkami ndi dokkirami ndi tan ko gandal ɗamɗo ay gandal ngal jogimi ngal ko ngal gandal keɓirmi jawdi ni min hay goto rokkani jawdi ko atam jettumi min hay goto rokkani atam tan jettumi ni mana Allah rokkum wala ko daydo gandal ngal wer ngal to ko muɗum mana Allah
a faami ɗon de o wi Allah rokkirimi ɗeɗo jawɗele ko mboɗa handi hen sabu ɓuralam e sabu gandalam ɗum Allah rokkirimi ko wa qila al ilmu alladi faddala bihi gandal ngal o ɓurnoringal wiyama ko ilmul kimiya gandal kimiya e ngal woodi ha joni heddi ken ganda ka e ngal woodi kay ngal gasata kay tawde aduna gasani fa inna Musa allamahu sulusahu Musa jangimo tataɓal jawdi ndi tataɓal gandal ngal waɗi gandal ngal fecce tati hen feccere wotere tan andinimo joni noon almudo Musa ne wiye Yusa o bunnuni Musa ne jogi noon almudo wiye Kalibu o funti Yusa o wi o warko jangguinimo on kadi jangguinimo hen feccere wana joni andi gueɗɗi ɗi o funtoye Kalibu yo jangguinimo feccere heddinde jangguinimo foof o gas o andi gandal cibinal ngal foof watti so haali inde nde tan hay so tuufere leydi wonto kange so tuute tuufere leydi wonto kange so tuufe womre leydi wonto kange so tuufe womre kaaƴi wonto kange kaali kala ko wela ko ɗum waɗa andi on ngal mum kadi alaɗa haɗat haade ko wela fof waɗat fa kana yahudu arrasasa o jagga ko wiyete bedek ko o janga inde Allah nde wonta kalis o jagga kire o janga inde Allah nde wonta kange fa kasura bi dhalika maluhu jawdi makko heewi ha ɓurti on sa wata kabbara o mawni kini dara o wi iktasabtuhu bi ilmi alladhi indi paggitorimi jawdi ndi ko gandal ngal jogimi ngal la min fadlillahi wana ɓural Allah kama taqulun wana Allah rokkimi de o min Allah rokkanimi ko gandalam keɓirmi andi wi asin kama asan Allah ilayk o non min Allah rokkanimi ko gandalam jettumi o musside ma to ma Allah bonnugal wa qala ta'ala allawi wiyama ñande hen wa kana a'lamu bani israila ñande hen kala bani israil kanko dañi to banggue gandal kanko ɓuuri yodde kanko ɓuuri kanko ɓuuri galu fof Allah rokkiwo dendagal bani kanko daɗi gandal dendagal bani israil kanko ɓuuri hewde jawdi dendagal bani kanko ɓuuri yodde fof kanko ɓuuri yodde Allah wima awalam ya'lam bele o anda anna Allah qad ahlaka Allah halkino min qablihi ko adimo min al-quruni leƴƴi ɓennuɗi manno on mo ganda huwa kañum asaddu minhu mo ganda ɓurɗo sattude e makko uwatan sembe Allah halkino ɓen ɓurnoɗomo hewde doole Allah halki ɗum wa aktharu jam'an ɓurnoɗomo hewde dental to banggue yimɓe ɓurnoɗomo hewde dental to banggue jawdi Allah wi halki te wala yusalu namdetake an zunubihim ga bakkatuji ɗi ɓe banno namdetake ɗum almujrimuna bakkodinɓe hay goto namdetake ko holko banno ɗum ñande yawmal qiyamata go fof nannete jeygol to ko bakkat ɗum fa yadkhuluna nara bila hisabin ɓe nannete jeygol ewa hasbore ala on saaha qaruna heɗaki fa kharaja qaruna yalti ala qawmihi yimɓe mum fi zinatihi ene cuuɗaji mum ene ñanti ha yooɗi no wayi yodde ni fof kadi o ñanti wa kana khurujuhu yawma sabt wiyama noon o yalti ko ñalawma aset fi atba'ihi omo wonde ujunnaje nayo neɗɗo ene ndewe makko woni ɓe ala ko capanɗe jeenayo neɗɗo ene ndewe makko alayhimul muasfirat eɓe jogui liite ɓe liite en coruɓe eɓe jogui corumɓe en corumbal de ko safal ɓe jogoto mbaɗani kaade ka capar bo sigaɗani ɗum ɓe mbaɗani ɓe gama ɓe ɗum wiyete corumbal eɓe jogui ɗum huwa awwalu yawmun ri'a fihi almuasfirat on ñalama adi yiyede corumbal e aduna wa kana an yaminihi nde o yalti bange makko ñaamo ene temedde tato maccuɗo ne heedi bange makko na ñaamo bange makko nano temedde tato korɗo ene heedi bange makko nano horɓe ɓe ganduɗa ko reneɓe tal suuɗiɓe ha jooɗi ɓe mbaɗi kanŋeji pucci mabɓe e mbam pucciji mabɓe fof ko kanŋeji waɗa hen hirkeji kanŋe wa kana baglatuhu sahaba wiyama noon mbam pucci makko ko ñaawu bayadu ha aksaru min sawadiha daneri mbam pucci ndi ɓuuri hewde e ɓaleri ndi woni ñaawu tan ne ñaawɗi woni ñaawi toɓɓe tan kamɓe fulɓe ɓe gandi ko ni
sarjuha min zahabin hirke mbam puccu ngu ko kangi wa kana ala sarji hal urjuwani ene mbam puccu he e dow hirke he ene hen jappere waɗere urjuwani woni qadifatul hamra sajjade waɗere ene fawa he omo waɗi nde o waɗɗi o yalti o wirti jakkaji yimɓe aduna ne jooɗi waye Moussa Saydou en yimɓe aduna tan ne jooɗi ɗon e jakkaji he en ɓe jeere o wirti jeere kellorangaji ne dilla pucci ne kiƴa geloɗi ɗe ŋaɗa mbam puccuji ne jaaha en ndiwna harɓe ne ngulla ene pella maccuɓe fof nde o yalti nde qala alladina wi ɓen yuriduna alhayata dunia ɓe ganduɗa muuyi tan ko gurdam aduna hono Moussa Saydou en o wirti ɗumen ne jooɗi e jeere he ne beltini koyɗe ne daram wiya holi o ɓe mbi qaruna ya layta lana misla ma utiya qarun hanino Allah rokki min hande ko rokki qaruna innahu qaruna de hande da zu hazzin azimin ko joom gueɗal manggal koy ko ani qaruna hande yonta la ilaha kono o woni bayi ande waɗi fayida na tan battin hen saji jonta ɗi wirtimen tan o woni jonta wa qala alladhina utul ilma jiyaɓe Allah wonnoɓe ɗon rokkaɓe gandal ɓe ɓen mbi ɓe ganduɗa Allah ene andi ko fadani ɗumen to laakara kañum enen gandi ko Allah jogori hokkude ɗumen laakara ɓen mbi waylakum jalle bone mon onon mbeɗo an ganda sawabullahi mbarjitari Allah ni jogori rokkude neɗɗo to laakara hayrum ɓuuri moƴƴude liman amana wonande on gonɗinde Allah wa amila salihan e golli golle moƴƴe ko Allah jogori rokkude toon neɗɗo ko ɓuuri moƴƴude ko ga rokka ko kono wala yulaqaha fakketaaki ɗum to aljanna ni mbarjitaari illa sabiruna so wona mun ɓe dewal Allah ɓe tan dokkete o rewani Allah heɓata ɗum qala ahlul ilmi bil akhbari wasiyari anduɓe gandal to khabaruji e siraji e mbi kana qarunu a'lamu bani israila ba'da Musa qaruna bendangal caggal Musa ɓenni bani israila fof kanko daƴi caggal Musa e Harun noon ko agaram tawrat kanko ɓuuri ɓe wawde janggude tawrede fof wa ajmaluhum kanko ɓuuri ɓe yowde wa aghnahum kanko ɓuuri ɓe allude wa kana husnu sawti ko belɗade husnu sawti fabaga waɗaga fabaga o murti waɗaga o bel wa'tazala bi atba'ihi kankone o waɗi galle makko wona Moussa ko dewanoɗo ko ceernajo ne waajo kankone waɗi galle makko o watti rewede o watti yiɗi bani Israil yo ngara ñalla toon paaɗo yaade fof hokke temen nayyi yaada hen o waɗa tufan biscuit e galas joome ñalla yarde so fayi adna wadde fa mi mana toon ko ɓuura wowde wat ɗon ƴeewa so tawi won jawol ceerno Bokhare wona kuuli Allah no wiyata sa waɗi noon ma yimɓe keewa galle mon heddi ka ko résultat o koɗo keewal galle mon kay ceerno Bokhare wiyata e ko Allah wi Allah ni wi Allah wini yimɓe wona ɗum jiɗi nande dépasse galle ala ko woni toon sa haaldi kam Allah wi mbaɗa nan joni noon so tawi oɗo noon kañum ko say heeɓi galle muɗum ene ana ara oɗon jewta oɗon jalla ɗum oɗon kalan ɗum ko kewe wuuro andi wona yimɓe joni jaata e nokku ko galle me tan jotto kono kala ko waale wuuro so weni nanat a feenoɓe garata kalan ɗum fini tan dawa jooɗo sara ma ene haala aɗa heeɗo so faye aɗa itta 2000 fara mbiya ɗum nawon so weeti subaka law kañum finnintuma a wanta humpe hunde jooɗo ga an kay min jooɗi ɗon tan min nani dugo ɓeron ko dugɗon so yiiɗi haalde ko noon waɗata walla waɗa garɗo tan taw yiiɗi haalde hunde fenade taw waɗa garɗo ɗon tan anan kam hono de hanke on ɗanaki yimɓe ɗon kewi min de min nani dugo ko de ko kaari ko Samba Dieynaba e Amadou Kabar no tan ɓe jokka haala ka nana kadi an baɗa fena nan jiɗi sen joom yiɗi fenne no waɗata wa jaala Moussa yudarihi Moussa noon kam kañum ene wadda makko maslaha garabati leti baynahuma saabu jiidigal gongal hakkude makko kono wo huwa yuzihi fi kulli waqti wala yazidu illa utuwan woto jabboro womo adani Moussa ne wadda makko maslaha omo kono kala no Moussa haalde makko o jandila ɗumen o furo ɗumen so Moussa salminimo o wona yewtude woɗɓe wasa ƴewde ɗumen Moussa ara galle makko so haalde makko min de mi ala ta tan arde toon no mi ala ta arde toon tan so Moussa haalde makko o jandila ɗum wona hollude faara kono fof Moussa ƴewa ɗum ƴeya tan enɗam gonɗam hakkude maɓɓe
kono ko Musa wadata makko masala ɓeydam illa atu wan wata jabburan so wana mawni kinare e dundare yan kawge anji Musa hatta bana daran haw mahi galle wa jala baba hamina zahabi waɗi damal galle ngal baafe mawde de waɗi ɗum kange ɓolo wa daraba alal jida a judrani ha safa e zahabi pentour kange o pentire ɓale he wa kana al mala'u min bani israil dental bani israil ko en Abdoul Diallo yaghduna ilayhi so pini toon dawata toon ñallata ha hedde 1 heure taw yiɗi fofto yade jaha koota wa yaruhuna kadi kirda ɗum jaha kadi kirata ha fudre yere kadi koota o yiɗi mo ñammina ɓe o yuhaddisunahu eɓe jewtanamo o yata hakkune e hu eɓe jalnamo ɓe kaala ko jalni ɓe daara daari ɓe kaala gueɗe kewɗe wuuro wona jalde qala ibnu abbas falamma nazalati zakatu ala musa nde asakal jippe annabi musa atahu qaruna nani haala asakal tellima are makko fasalahahu an kulli alfin dinarun mo qaruna wimo dal min no mbirɗani no asakal wiɗani ewa cappa min kelleji nogas fo tan rubu dinar min mi wawa askirde noon saabu ko jogimi ko wawa limde ɗum joni mbaɗen ni min kelleji ujune fof tottoma min kelle wotere musa wi jaɓi o wi dammir ujune fof tottoma dammol gotol Musa wi jaɓi o wi nayi ujune fof tottoma nagge woto o wi jaɓi o wi baali ujune fof baalu gotol o wi jaɓi fof mi jaɓi ɗum woni an kulli alfin dirhamun kala mbuuɗi ujunere mbuuɗu gotu kala ujunere dammol gotol dal kala ko jogui tan joni noon o hooti galle makko kanko Qaruna fa hasabahu o konti o wajadahu shay'an kathira o tawi dal o ɗum so yaltini ɗum gasata no fo de dammi ujune fof dammol de o calcule o wi ɗum o wawa yaltinde te aɗen gari seeɗe kam wi ko capannayyi dammol fof ko dammol kanko noon dammi ujune fof dammol kono o konti kadi oɗon kiwo gas falam tasmah nafsahu bidalika fittani ko ronki nawnande muɗum fa jamaa bani israila waɗi ñalama goto bani israila waɗi ɗumen pato mi jogui mon haaju woodi mo totti temdata yo yeyno wuuro he yo bani israila fof yo ngal galle makko ɓe gaari o wiɓe inna Musa gada amarakum bi kulli shay'in fa'atumuhu wa yuridu an ya'khudha amwalakum Musa yamiri on kala hunde kala ko yamiri oɗon mbaɗa joni o yiɗi ko heptude jawɗele mon ɗum woni haaju makko joni o wi kadi yo gaddu asakal kadi ɗum heptude jawɗele mon qalat banu israil mbi anta kabiruna fa murna bima shi'ta an woni mawɗo amen kala ko jamirɗa min ko ɗum yamir min kala ko jiɗɗa o wi wadde qala o wi amurukum mbiɗa yamira on gelle gotel ɓe mbi hongel o wi anta atuna bi fulanatin zaniya debbo goto say nane wuure he gaddane kammo gayi fa jaala laha debbo fa naj'alu laha juuɗan mbaɗanen mo dokkal ala an taksifa Musa bi nafsiha o takka o wiya Musa ɓe pijji beele eɗen pofto e bone Musa ɗum woni haaju men fa ida fa'alat zalika kharaja alayhi banu israila wa rafaduhu so tawi debbo o wi noon tan banu israila fof goppat Musa goppa ɗum ɓe jalta e makko ɓe goppamo fa da'u ha ɓe noddi debbo fa jala laha Qarunu 1000 dinarin wa 1000 dirhamin wiyama Qaruna hokkimo ujunere menkede kange pir ujunere mbuɗu kaalis danejo gon wiɓe ala ko bool kange Qaruna wimo tottimo gon konngol wi ala Qaruna wimo amuɗu ko wa khalsuki wi nisa'i mami rendina mi rendinma mi anani mi wanma e rewɓam mi rendinma e rewɓam mi resma aɗa yiɗi mi resma debbo say gonɗo wuuro he o joom suudu mum ne luwi en luwi suudu mum cacagal o wi debbo aɗa yiɗi mi resma debbo wi eyi o wi eyi gueɗel mboɗo resma nane gueɗel janggo subaka sen pini takka Musa mbiya on pijji debbo wi mi jaɓi mi jawdi yalla ha nga janggo so bani Israil fof ngari ngara takkamo debbo wi mi jaɓi falamma kana min al-ghanimi ha weeti jama'a Qarunu bani Israila Qaruna rendini bani Israila fo summa ata ila Musa bani safo dendi jodi o fay galle Musa kadi kanko Qaruna onno kanko woni mawɗo mabɓe o wi Musa wi nam o wi bani Israila fo nanto jodi ene pandima ha jalta pour ñamiraɓe ko ñamirtunɗaɓe kaɗanɗaɓe Musa ari e ɓene toccoɗe to woni ladde karaje fa qama fihi Musa dari e mabɓe fa qala Musa wi ya bani Israila hemon bani Israila en man saraga gaɗa ana yadahu kala mo wujji min taƴi jungo mum wa man iftara kala mo jini walla kala mo takki jina jaladnahu samanina min fiɗum capanɗe jeetati ɓoggol wa man zana wa laysa lahu imra'atun kala mo jini mo ala debbo jaladnahu mi'atan min fiɗum temedere wa man zana wa lahu imra'atun kala mo jini ne jogii debbo rajamnahu min fiɗum kaaji hatta yamuta ha maya
on paami mbiya min paami tan Haaruna wi jaafoɗa o wiyayi bisimilla bon gonɗiɗo ha se jaafoɗa noon o wiyayi Haaruna wi wo in kunta anta mbiɗa kala jinɗo yoware hay soko an qala Musa wi wo in kuntu ana hay soko min qala Qarun heɓiri wi fa inna bani israila yazamuna annaka fajarta bi fulanati zaniya bani israila ne ngaajo mbi wonde a fijje debbo say gonɗo e wuri he o qala Musa ud'uha je noddoyemo ɓe noddoyemo falamma ja ande debbo ari qala laha Musa wi debbo ya fulanata hey ma kariyel beyya ana fa'altu bika ma yaqulu haula min wadde ma ko ɓeɗo biyata ko wa azzama alayha o wodini waaji o mawnini ɗum wa sa'alaha billadi falagal bahra li bani israila wa anzala tawrita o namdori debbo o Allah mo ganduɗa taƴƴo maayo taƴani bani israila ɓenni yoni firawna jippini tawreta e bani israila en mi namdori mama on kala ko biya en baddi ko beele gonga walla wana gonga illa saddakti so wana kala gonga fatadarakaha Allahu bitawfiq Allah hebbitori debbo o e hawridinde debbo o e hoore mum faqala debbo o wona wiide fi nafsi wona miijaade e hoore mum o wi uhdisu tawbatan afdalu min uzi rasulullah min kay mi wada feere mi tubana Allah joni mi harmene ko mbadannomi buri mojjude am e takkude annabi Allah mi takkude annabi lam daña won dal bi dal o wona yindane hoore makko to der makko debbo de jabo wi la wallahi wana gom en pijjade walakin non jaala li Qarunu juulat Qaruna wadini min jeenaari yenimi ala an agzifaka yomi takke bi nafsi e horam yomi takke Qaruna o hokkimi kaali yomi takke dum tan on min gamela yiide bani tan fa kharra Musa sajidan Musa sujud yana leydi sujjani Allah yabki wona wayd qala allahumma in kuntu rasulaka faghdib li jomam tawi komi nelaɗo ma e gonga ya tikkinam fa awha Allahu ilayhi Allah wahyi fewde Musa Allah wi inni amartu al-arda an tudiaka mi yamiri leydi ndi yo ɗofte fa murha bima shi'ta kala ko jidda yamirdi fa qala Musa wi be ya bani israila he mon bani israila bi name inna Allah ba'athani ila Qaruna kama ba'athani ila fir'auna Allah neli kame Qaruna no nelduno fir'auna Allah neli kam non hande Qaruna faman kana ma'ahu falyasbut makanahu wa man kana ma'i falyatazil kala e mon gondudo e makko jaaddo e makko yo won sara makko gondo e fo yo faaga ebe gandi no Musa hakkude mum fir'auna laabi fewana ebe gandi non do o ado wi on elama kade Qaruna non nello fir'auna gondo fir'auna fo feerum bonat dum non gondo Qaruna fo feerum bonat dum non be alasago watta no be don nawanno be 2000 faraji sakuji maaro be fo jamfi folli kebi da ndari mi min de min gala min ga ha heddi worbe dido ben kam bi dal kan men jamfata ko wadande men aduna ko to mayi koy mako mayda summa qala Musa wi ya ardu khuzihim leydi nangube fa akhadat leydi nangibe bi aqdamin min koyde mabbe ha muti koyde dedo kolbulbe muti o wi ya ardu khuzihim leydi bi nangube leydi nangibe ha kof o wi ya ardu khuzihim leydi nangube leydi nangibe ha radar wi ardu khuzihim nangube leydi nangibe ha dande kanko yimbe be wondibe be leydi ari ha hangade ha dande ebe nyaago Musa kanko yimbe be wondi be yata darrauna ila Musa ebe lodkino wayasruna wa yunasiruhu Qarun Allahu arrahim Qarun nyaago romo sabu Allah e sabu en dab yo yafudu
arwe minagol mam saba Allah en dab fo Musa e tirak de wonno Musa ko nyaagi Allah yo tikki dum tikki en ngande wonna o kerta woni ko wi Musa ko metti no yo kongol wi o nyaagima Musa fodde laabi capanɗe jeeɗi wa Musa fi zalika la yaltafitu Musa e cittako dide fedde siddede gadabi sabu sattude tekkerewu summa qala tagalu Musa ya abdu khuzihim leydi nangube fan tabagala alayhim deydi ombi e mabbe be muti nder qala qatadatu khusifat bihi leydi ndi modimo fa huwa yatajaljalu fil ardi o muta e leydi he o mo yaha nder leydi anani dey kulle yawmin qamata rajulin kala nyalawma fodde darnde gorko o mo muta kala nyalawma naata nder leydi fodde darnde gorko biyama la yablu qaraha ila yawm al-qiyamah ko nyada dargo wetto do leydi haaji وفي الخبر وانقول بي إذا وصل قارون إلى قرار الأرض سو قارون يتيم فيود نيبرد ليدي سابي أري جيري بيري نفق إسرافيل في السوري إسرافيل وطر الله درغ ضرب وأصبح واتن إسرائيل بني إسرائيل يتحدثون فيما بينهم بني يوتد بن جيوت حكون مبنبي إن موسى إنما دعا على قار ليستفيد بداره وخنوزه أي موسى sayi o hudi garuna ko furo hertoro jawdele galleji garuna di e heba ngaludu e be nyoha heba jawdi mum lita dum tan o wadirno ceeda ndeka Allah longini Musa kadi dum Musa kadi nyaagi Allah yo galle o e ngaluji fo mum deke en paami do leydi nyaamata mo kanko garuna ala ko yumkinni an yul gaza en jirgoreni wiye kefero mo leydi rappinta barno mu tagal ne may on ko garuna leydi nyaamata mo hay leydi dam woni Allah wi fa khasafna bihi min munni qaruna wa bidarihi e galle makko al ard leydi fama kana lahu min fi'atin alana mo fedde yansurunahu ene walla mo min dunillahi go wana Allah wama kana kanko qaruna olata min al muntasirina ko yoftotobe o wayaftade kay wa alamo ene walla te kanko wayaftade hor makko وأصبح واتلي الذين نبين تمنوا وادنوا أي موسى سيد بيوسنا جكان بي چوم چوم بين باتلي مكانه أنا وادنوا بمكانه درجة مكو بالأمس هنكيو بين بها قالوا وينو يقولون بين غني ويد واي كمبر هاوي ان الله كاي يبسط الرزق ان ورسل ارزق لمن يشاء مهاجم عباده جياب ويقدر مفانن كدي مو ولا لولا امن الله علينا سنه الله مجنانا ان لا خسب بنا ما ليد مدن ان ما ان انني ما ان مدن واي كمبر هاوي انه كو وني في كاي لا يفلح الكافرون ملك كيفر كاي ملك الذي تلك الدار الاخره اي اون ما قال الاخره نجعلها من بدن للذين ونند ben la yuriduna be muyana uluwan mawni kinari fil ardi leydi wala fasara wana panande wal aqibatul mahmudatu watande yettade gaylil muttaqina wadani hulbe Allah man jaa bil hasani kalama ardi la khara kongol mojjol falahu khairum minha o moyobe ko mojje kongol heko bi kalama arde kongol mojjol to la khara la ilaha illa Allah falahu khairum minha o moyobe ko mojje kongol heko ومن جاء بالسيئات كلام أرد بنان دينهم فلا يزال الذين يبتغون بين عملوا السيئات كل بكبني إلا ما كانوا سوانا كلاشن يعملون نقول إن الذي فرض أي أون فرلو عليك ما القرآن جبين ما القرآن لردك كان قولي دتوم إلى ما آدم فيولي ووير جمع ونسبابه jippade odo aya le Allah yamiri nelad Allah yo fer ummo makka fay madinatu munawwara o yalte garu sawrin o yahaka modde sin abubakar jamma be jehi be dewane lawol be jehi be perdi habe jetti nokkuni we jufa non hakkunde makka e madina o andi lawol fewde makka istaga ilayha o yidi yaade makka wa zakara mawlidahu wa mawlida abihi o siftiri do jibina ida bamma ko jibina fa nazara alayhi jibril jippi don wa qala lu atashtagu ila baladika ari yidi yaade wuro mon wa mawlidaka jippi mawlidika e jibinirde ma ari yidi yaton fa qala alayhi salam na'am neladu wi aha fa qala jibril inna allaha ta'ala yaqulu alladhi ma innal ladhi farada alayka alquran on Allah pardo e ma qur'an o jippinde ma qur'an taradduka ila ma adin o woni dutto on fewde wowirde ma arutto zahiran alayhim ma fawbe so Allah jabi o summiyatil balano ma adan wuro wiyete ko ma adu le anna sa anal insani ay fawin balade way udu ile hawana woni sifa neddo so tawi yalti wuro mum ko artu don wala wana
deke yanbaghi qira'atuha lil musafiri so neɗɗo ari ne wayna ma ene ɗanno aɗa jangganamo oɗo aya tafa'ulan sabu malkinorade bi awdihi li waɗani himɓe lam arta wuuro makko nde wonno ene heewi haalede kala jangganaɗo aya o ne heewi artude kam sene heewi artude ha yetto wuuro ma hay sene maayi kam marta ɗon o wi wawa wod biɗo noon kadi hol haade ko nelaɗo Allah wiyano noon hol goɗɗo no wirte noon o wi li annahu yuqalu innal qur'ana sa neɗɗo wima noon mbiya qur'ana nuzila lil ta'abbudi jippinira ko pour rewrede Allah waɗi ittidaihi e ñamtinire wona e le kanko jangowo jangono waɗannoto ɗo faka annahu qala kama saddaqta wa'ada nabiyyika fasduq wa'di elle mbiɗa an Allah no gonɗuɗa fodore annabi ma o ni ya gonɗo noon fodora min ne yoma artu wuuro amen bismillahi qul rabbi wi joomam rabbi joomam a'lam kanko ɓuri andude man jaa bil huda e on garduɗo e peewal wa man huwa e on mo ganduɗa fi dalali gonɗo e majjere mo binin feeñ Allah ɓuri andude ɗum wama kunta an muhammadu ala tonoki tarju aɗa jorti an yulqane weddete ileyka fewde alkitaba qur'ana illa rahmatan woni qur'ana noon weddama fewde ma yurmede min rabbika ummarade joome so wona yurmede fewde joome wala takunanna hotolaka zahiran ka ballodide kafirine wonnde heɓerede wala yasuddunaka oto firlite an ayatillahi ga ayaji Allah baada is unzilat caggal nde jippina ileyka fewde ma anani de qur'ana wadu o noddu yimɓeɓe ila rabbika fewde joome fewde rewde joome wala takunanna oto laato minal mushrikina koye hefereɓe jeeɗa oto laato koye hefereɓe wala tad'u hoto rew ma allahi wondude Allah ilahan deweteɗo akhara goɗɗo la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa so wona Allah kullu shay'in kala hunde yo hunde haalikun koko halkoto illa wajhahu so wona zati Allah kala hunde koko mayata ha yeddo Allah Allah hunde mayata wala hul hukumu Allah jeyi ñawore siyore ko ilayhi ko fewde makko turja'una duttoɗon e goble mon ñande yawmal qiyamati koye Allah paatu ɗon a faami o wi gueɗe fof hunde fof koko mayata so wona gueɗe jeetati ɗo Suyuti yimi ɗe gueɗe jeetati imam Suyuti ene yimi ɗum ɗen gueɗe noon mayata kala ko wona ɗen koko mayata woni samaniyatun hukmul bagayiya ummuha min al khalqi wal baquna fi hiyadil adam hiya al arsi wal kursi wa narin wa jannati wa ujbin wa arwahin kadha al lawhi wal qalam o wi samaniyatun gueɗe jeetati hukmul bagayi ñawore keddogol wasde mayde ya ummuha ene humna ɗen gueɗe jeetati min al khalqi e ko taga gueɗe jeetati woni ko mayata kala ko wana ɗum koko mayata wal baquna fi hiyal adam ko heddi ko fof koye fannugo wasede woni hiyal arsi mayata kursi mayata naari jeygol mayata aljanna mayata rumbu turu ɗo wonko woni ɗo way kono foti kono yiite mbaɓɓattu ni ɗum ɗon mayata kala neɗɗo ma gas ha heddo ɗum ɗon neɗɗo o fuɗɗitorto wonta neɗɗo a faami wa arwahun ruhuji mayata ruhu ittete koye neɗɗo kono ruhu mayata kañum kadallahi alwal mahfuz ngal mayata kuɗol bindowol ngol mayata ko heddi fof koko mayata suratul ankabut simore nde ko noon wiyete makkiyatun aje ko capanɗe jeegom e jeenayi bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewde huftidinde julɓe hefereɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewde heeride ko julɓe jeeyi ɗum ko lahara alif lam mim Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika Allah andi muyano e de karfeje Allah wi ahasiban nasu mbele yimɓe ɓe jikkat an yutraku ɓe goppe e aduna he an yaqulu pour sen ɓe mbi amanna ɓe mi min gonɗini ala wom laafi tun tabɓe pinnintaki a dañata ɗum sa wi ka julɗo kay waɗa ko jiiɗa kay kono koɓe julɗo tan aɗa ñama ko welma ka julɗo aɗa ɓorno ko welma ka julɗo aɗa hoɗɗi ko welma kay goto fof julɗo yimi goto fof kay julɗo Allah kay sa wi a jaɓi ɗum o addat caɗele kay fawa ma o ƴeewa ko mbiɗa amanna ko mbiɗa goom so tawi a jaɓima ha paari o addan ñaw o fawa ma o ƴeewa ko mbiɗa amanna ko mbiɗa goom sa wi ka julɗo a jaɓi o ƴetta ɓiyo o wara ala ko mbawɗa e makko ƴeewa amanna o mbiɗa goom aha ni neɗɗo mboɗo yinma aɗa rokkami sa safo ujunnaji sappo sa safo sang maaro min mboɗo yinma kay ɗum kay ala saago yiɗanmo tan aha aɗa yiɗimo kay a ala ko defɗa hande a fini a ñalli noon kanko o fini o defi ha heewi o ñaami o itti o hokkoyi puccu walla hokki mbabba anoɗa ma e heege o so weeti amanna o wonta ɗon de so weetida salmintamo ni mbimi kay a dañata ɗum an julɗo aɗa waɗa tan ko welma ka julɗo tan ala ko dañata fof ko metti ala Allah wi ala dañata ɗum waɗatama musibbaji kay guila jawdi ma ha e fittanu ma ha e fof ma o waɗa e ma o wi aya o jippi
كوين عمار بن ياسر إياس بن أبي ربيعة وليد بن الوليد سلمة بن هشام بيدو يؤذبون بمكة بيد لتنا مكة كنا نون كو أندين دين فوتنا هاي كوانا كم هاي كم أين فوق بيم آمنا كي أدنى كي يقولون Allah wi anani bele be jikkata be bi amanata womla ton tab finnintaki enani haɗu wala gal fatanna alladhina wallahi min pinnino be min qablihim adinoɓe ɓe aha adinoɓe ɓe tagere ɓe adinoɓe ɓe ɓennuɓe ɗo ɓe en min pinnini ɗumen fal ma'ana ahsabu dhalika cikke ɗum annahum alimu anna dhalika laysa sunnatu anani sunnatullahi wa lam tajid li sunnatillahi tabdila anani ويروى البخاري عن خباب بن العرش غوركو غوتو ني خباب en jangino mo nyandete khalifa makko hubbino jeygol ha lewlewti mi goldo jeygol ko gede didi wonan ma hen jaba mbiya nelaado Allah wana hay dara jaddamo min ñifa jeygol gol min jaha so dum ala bellere keccima yifangol hangol laab khababu jeebani muni o boti wutte mum o lenni dina jeygol he kecci ha bendi bellere yalti ha jeygol ñifi fo yeddani nelaado Allah o arino mo wuli to nelaado Allah ko wada ko no musdidi o tawi nelaado mutawassidun burdatan ene tuggi e wutti fi zilli kaaba do bubi kaaba do ko qulna ala tantasira ala tastansir ala tad'u lana awallinta ko anota nyaaganta ko min Allah minen de min tampi faqala nelaado wimo gara kana min qabbikum yu'khadhu ar-rajulu o wi adinobe on be julbe adinobe on be jiya gorko nange fa yufaru lahu fil ardi asana e leydi he ngaska maw fa yuj'alu fiha wade e ngaska he ha yetto daane mum on sa fa yu'ta bil minshari ris adde wiye yo wontu kefere salo fa yuda wala ra'sihi wade e hoore mum fa yuj'alu nisfayni fecce di ben badano mo non kono jabi ndeji o yumsadu imsad al hadiri ma duna lahmihi wa azmihi jaa wona mabbe joowum darne taw ko juldo hutte gilen wuri hakkunde nguru mum e ƴiyal mum rewne don koyno yeesode jamdi tufe tew hen bangi yekkede bangi tawni wuri kono fo ruttaki fa bayasrifu firri tan dum azalika dum non لا يتمنى هذا الأمر حتى يسير الركب من سنة إلى حضر الموت لا يخاف إلا الله وين بدأ وادي دم دو ها واتنا سيت أمو سنة يا ها نكوي حضر الموت تو على كوري سوانا الله والزيب على غنمه تو بوي إن دمير مم ممتا دونك تيندول o wi dum do o mo yidi dum ma wat saha gummoda san a jaha hadar mota gor fadata kom andi boy ko me dammol yaada so boy watti nyalde demmini memata gandi don haaj hefere nyalde meden ta mbaaye meden wal sibu ala ghanamihi taw boy ne wonde dammiri mum taw memata ni mana nyar kan nyaldra ko hefere mbaldra ko be mbima cioci ciusa walakin kuntum tastaji o keni non nelaadi o keni ndeje tan fala ya alamanna Allahu alladhina sadaqu Allah ene andi be ganduda ko gonɗuɓe limanagal mumen wala ya alamanna al-kadhibina Allah kadin andi fen Allah ne andi majjani hen aydara am ɗaccuri hasiba alladhina sikkar ben yamaluna sayyiati gollaɓe ko boni ɓe cikkar an yasbiquna eɓe mbawi dadde min Allah wi sa aboni ma yahkumuna keɓe cikkar man kana yarju on jotiɗo liqa Allahi kawragal Allah yo andu fa inna ajalallahi la atin lajal Allah ngal duttigal koko arata o huwa sami'u kanko woni nanowo konguɗi jiyaɓe al alimu gonduɗo golle mumen wa man jahada kalama haba e fittanu muɗum fa innama yujahidu nafsihi ko haba ko koye makko artata sa haɓama koye ma artata fami إنما يجاهد نفسه فلا تمنوا بداءتكم وخدمتكم على ربكم فهذا بدأ بيد منكم يدوا الله يمينكم يبان وحالا نمال فالفضل له أنني له في توفيقكم لإبادته o wi bural ko Allah jeyi hol ngal bural ngal Allah jeyi
o wurtima e rewde mo o jaɓanima ko ndewɗama ko on kay kañum jeyi ɓuural wona ko Allah wurtuma e rewde ɗum o wurtuma kadi sa rewi kadi jaɓandema on kay jeyi ɓuural wona an ɗum noon hoto mbasa ɗe hoto kalane Allah wonde ko ni mbami haala ɗum Allah ɓurma andude inna allaha allah la ghaniyun anil alamina Allah ko jondiniɗo e binde ko ndewton ko Allah ɗum wala hen haaju sabu hadisul qudsi koy fala yasri minhu naf'un wala darrun so ndewi Allah nafoore nde yettata ko Allah so ndewani Allah lor o yettata ko Allah lima fil hadisul qudsi ya ibadi he mun jiyabam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ngande adibe onbe e wattindibe onbe yimbe mon e jinneji mon onon pop son ngoni e bernde goto e kulol Allah on bayino goto ni sago adun o fof adun o mumtas gila baba adama ha darga daro onon fof on kuli Allah ma zada zalika fi mulki shay'an hay huude be tay lama mum hay tus adun o mumtas adibe be e wattindibe pop gona hulbe Allah fofo kula Allah ali be tay lama hay tus onon pop adibe e wattindibe fo jeddon Allah ala usare lama hay tus on jidi de oso yi basa haydar mutinna inna allaha la ghaniyun 'anil alamin rol Allah no fadda Allah burmandu no fadda walladina amanu be ganda ene gomdini Allah wa amilu salih golli golle modde lanu kaffiranna min kafaran anhum gam be sey yaadum falandeji mabbe wala najziyannahum min jabbe ahsana ko buri modjude ma alladhi nden hunde kanunde be lano yamalu e gol ka golli ko moji Allah yamma ko buri dum anan golla ko boji Allah yamma aljanna ko buri aljanna ala ووصينا الإنسان من بسيمة ندنك بوالديه جنة بمم حسنا يوم مجن جنة بمم من بسيمة ندنك يوديكن جنة بمم يوم ما يبام من بسيمة ما دي مجن شغال نودا الله مجن بي ariwi Allah gasi a inni Allah ha gasi a seni Allah gasi a dofti ma Allah gasi kay mojja yumma e bamma anna Sa'd ibn Abi Waqqas ayo jippi koy odo gorko radiyallahu anhu o ahadul asaratul mubashirin bil jannati wasabiqina ila islam jeedude adibe jabte Allah be ko heno jeya sappo seedanabe ko naatobe aljanna gilana nguuri be ko heno jeya lamma aslama nde o jabi Allah kanko Sa'du alat ummuhu yummakko wondi wiyete ko Hamnatu bintu Abi Sufyan no yummakko wiyete yummakko woni Allah ta'kula wala tasriba yummakko bi nyamata yarata wala tastazilla bi sakfin nata e bubri wonta jode bubri hatta tamuta ha maya aw yakura Sa'du bi Muhammadin walla Sa'du yeddane laadal yimiraado wi mi nyamata mi yarata mi daanota mi nata e bubri so wana jeddane laado Allah walla mi maya burama fu bodbala yummakko wi mo non fa ba Sa'idun an judi aha Sa'idu sali doftade yummo o ko haali ko de wonno yummo o haali ko majjani aadu yummo o haali ko majjani non o sali doftade dum e ko majjani ko so yumma haali ko majjani ka jabata tay ka neddo kay asalo so bamma haali ko majjani asalo abi aka non bida ko ya doftamo koko Allah wi nelawal Allah wi kono woppu kaari mi woppani hoto juul min tay juuli hoto hor min hoori hoto jokku en min jokki en dam an kay nan don gedal ma tan haqqe ma yo dottuma ko heddi ko kay goro wonaaji ma dum ala doftade dum wona dofta ko daayere asawaral yummiraado muñi salasata ayyamin balde tati nyamani yarani nata ne bubri hatta ghasiya alaiha ha fekkori kis yummiraado faddi do yummiraado faddi ne fetto faataha ware yummiraado ne fetto ne reddo koy wa qala laha o yummiraado wallahi law kanat laki mi'atu nafsin fa kharajat nafsan ma kafartu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wi nene do gonda do mi wodi haysa jogima temedere fittaadu ene nder ma par fittaadu ne yaltira gotel bodo naara mi wada jeddo wona laadal o tampino hoore ma
aha otambino warema fa in siiti fa kuli sa yidi ñaam wo in siiti fa laatabu sa yidi hoto ñaam nene sa yidi ñaama sa yidi maaya mi ka wona jeddo ne laadal falamma ra'at zalika ni jummiraado andi hankadi boni tan boni marsata akala do watti ñaam ni ñaama ko jogo dum ha ñaama tan maay ay o jippi Allah wi ووصينا الإنسان بوالديه أهانو من بسيما نتنكنو حسنا بوالديه مجند جنابهم من بسيما نتنك مجند جنابهم ديغانا كبن بما فو بدا ko haade ko hawri ko welede Allah kebe kan ma goppa tawde hawri ko welede Allah kala da wala dum ande sa may ko jengol paada ko ala maslaha nala Allah non wiya Allah wi mo non Allah wi mo qul ya walidayhi if'al ma fa inna masiraka an-nar nela Allah wi nela Allah wi gaajido jinna dum kala ko yidi aduna yo wat no yidi fo yo rewru Allah ko jengol fay no tampido war bakko taare kay ko be bima ko welede Allah asali ba ko jengol paada dum kam masalaha Allah tay non kono odo ni dum on kam haydara be martaba ma be to kono wa in jahadaka sabe defima li tushrika bi ya rendin am ma laysa laka bihi ilmun ko Allah nama mudum gandal wala tibi mo doftal sem bima yawa ko hawraade salude dum kam doftal wi dum ngum salahu ilayya marji'ukum koy amon ruttorde mum fa unabbi'ukum mi habra on bima kuntum kala min ta'malu odon gollam yebon walladina amanu be be ganda enen gongdini Allah wa amilus salihati gondi golleji moƴƴi Allah wi lanu dakhlannahum fis salihin be mamin nanu be yimbe be ganda ko moƴƴi mamin nanu be moƴƴi wa minan nasi ene yimbe non man yaqulu mo ene wi amanna billahi min gongdini Allah fa idha uziya sa torlama fillahi ta Allah ja'ala o wada fitnatan nas to e yimbe de kaza billahi no kom lette Allah ni ene yimbe biyo mi jabi Allah mi jabi Allah mi jabi Allah kono so nanna may suudu tan so fiyama tan woppat so wodi de telna seeda tan so fiyama tan woppat ene yimbe waabe non wada no kom lette yimbe be no kom lette Allah o natta hulde Allah hula neddo hula rewde Allah hulde neddo ene yimbe waabe non mimi kulowo rewde Allah sabu hulde neddo ene yimbe waabe non on ko nafigo wi fayudi o doftobe fayunafigo wana nafigo wana wala in jaa nasrun wallahi so tawi ballal ari wonande julbe min rabbika ummarade joome be koni la yaqulanna kambe nafige be biya inna kunna ma'akum minen ko min gondunode awalaysa Allahu bele wana Allah bi alama kanko woni gandudo bima fi sudu an ko ne betim Allah kayne andi wala bala jawam ko yey wala ya'lamanna Allahu Allah kayne andi alladhina nabiyyan amanu be ganda gongnin be Allah e berde mumen wala ya'lamanna almunafiqina Allah andi nafiqe be goto mo kanko yabardu wa qala alladhina kafaru hafere be bi lil ladina wanande be amanu gongnin be Allah e bi ittabi'u sabilana dewe diina amen wal nahmil min dodo khada kum bakkatuji mon e fere be bi julbe ngare dewe amen min dono on bakkatuji mon bi no fofeni wala kido rono ma bakkal ma fofeni kay on ala war ko badda fo ma na dal janna asemti Allah wa ma hum bi kam wanani kambe bi hamilina kebe wawbe rondade min khadaya hum bakkaru min shay'in hunde innahum kambe be kay la kazibuna kabe fenobe wala yahmilunna mabe ndoro asqalahum bakkatuji mabbe wa asqalane bakkatuji ma asqari hum de bakkatuji mabbe be ndoro bakkatuji mabbe be ndoro bakkatuji wondude bakkatuji mabbe aha pobbe dodo kebe bi'en no mbade ko boni ko be ndoro dum wala yasaluna mabe nande yawmal qiyamah nyalawma daranga amma kanu ka ko be la neftaru pepino wala gar arsalna wallahi min nelino nuhan gorko wiyeteni ila qaumihi fewde yimbe mum min nelino nuhu fewde yimbe ma ande nuhu non wiyete ko Abdul Ghaffar woni be wiyete ko yaskuru woni be ko saknu wiyete de annan nasa baada arama sakanu ilayhi de wonno caggal baba adam yi foko makko pudditi woni fa huwa abuhum kanko woni dimmi ba mabbe dimmi caggal baba adam ande tagorde fo halkano ma haydi capande nayo be non ko hen tagorde fudditi dum non kanko koy be no jeya ولقي بنوح لكثرة نوحه على قومه wiyama no wayranno yimbe makko dum adana weede nuhu firta goyo
وقيل ونبي على وويركوك على خدر غوفل مكو لما روي أنه مر بكلب ويا من يلم غوتو وبرتنو من رواندو فقال في نفسه وحالاني هاننادي وجيو رواندو كجوكان رواندو جوكا كينن غدا نيت en ñawi o wirti rawandu ndu non ƴeewi rawandu way sofde ni o ma agbahahu ala ko ɓuri ndu rawandu sofde e miijam e tan e ɓernde makko o wiiri noon Allah wahi yimo wiba anuhu a ibtani am ibtal kal ko min ngaybinta walla rawandu ngaybinta wana min tagidu wana min waɗino sofndu min ngaybinta on saha wiyama kanko baba adama do kanko annabi nuhu o wone wayde gila nde no watti yede nuhu ko wana nuhu nu firta goyo wana non wiyete a khalaga anta asanu min arwa tagdu buri rawandu yotti alwi warwa tagdu buri ko nuhu non bamma ko were ko makki paamu bamma ko ko muta wasile on ko idris jibindum iblis jibindum ko burdu jibindum ahalin jibindum ko inan jibindum ko nus jibindum ko sis jibindum ko baba adam dum woni akko makko ko kanko woddirane baba adam fe ko enen goddi adam kono kanko o waddani no فلبث فيهم ونيبه مبه الفتنه سن دوبو جنره الا 50 امن سوانا دوبي شفande joy omo noddabe fewde Allah fa akhadahum ad-dufan jam kewdam nangibe be joli kom kambe zalimuna kebe heferet Allah fa anjaynahu min dandinuhu wa ashab as-safinati yimbe be wonduno e laam wa ja'alnahu min balimu ayatan ko hawnide lil alamin wonande binde arabe ciagal mabbe allawi wadhkur jamtu ibrahima o gorko il qala li qawmihi tumade wen yimbe makko ubudullaha ngotidini Allah wattaquhu kulelefte Allah zalikum rewde an Allah kulti Allah ne khairul lakum buri mojjande de ko gondo do mum in kuntum ta'lamuna bayde o don gandi inma ta'buduna ay ko dewoton min dunillahi ko wana Allah ko awsanan ko debbi wa takhluquna odon pepido ifkan penale odon biya wande jalengeji ko ay randidibe Allah innal ladina ta'buduna min dunillahi ben be dewdon ko wana Allah be en la yamlikuna lakum joganaki on rizqan arzigi kattanani fabtagu sodon dabbe indallahi to Allah rizqa arzigi wa abuduhu dewe Allah waskuru mante ilahu wanande Allah ilayhi ko fewde Allah turja'una nduso don ko in to kazibu so on penni onon makkanabe fagal kazaba umumun fennino leji min gambikum adina bon wa ma ala rasuli wadaki nelabe non illa al balagul mubin so na jittingol pengol tan wadi nelabe awalan yaraw bele be ganda bele be jiyani kambe kayfa yubdiullahu al khalqa onno Allah fuddir tago yele jewno Allah fuddir tago gilan sobbere ha hebbere ha hettere ha wana neddo so mayi idu ho wurta tago ngo no fuddirno dum ni inna zalika waddi dum de fuddude tago ngo rutta dum wali watta dum neddo Allah yasiru dum ne nebi dum no ton jedde dum ul wibe siru fil ard jehe pewe jehe leydi he fanzuru ndare kayfa wada al khalqa holno anani feñiri tago ngo adinobe on be jeewen Allah warti dumen summa Allah ko Allah yunsi unnas ara kanko woni puddo tago al akhirata wattiningo inna Allah ala kulli shay'in kalahunde yohunde gadir ko katan yu'azibu man yasha wa ma lefta mo haaji leftude wa yarhamu man yasha wa mo yurmo mo haaji yurmaade wa ilayhi ko fewde makko tuglabuna duttita don wa ma antum wanani onon bi mu'jizina ko on dadobe jommon ala fil ardi leydi ndi on dadata wala fis samaa'i sa'idu asman so tawi ko to gondon wa ma lakum alana on min dunillahi ko wana Allah min waliyin mo en hadana on dum wala nasirin wana mo en firlita on ga lefte walladina kafaru ben don yebdube bi ayatillahi ayaji Allah wali gayi jeddi kawrangal Allah ulaika ben kay isu min rahmati ben ngoni fiftibe aljannam ben fiftima yurmedam wa ulaika be lahum ne wonde men azabul lati alimun musib qala ta'ala ne hala andi dum do ko jumla mutarat ko arat ko Ibrahim haalanno de o fa ma kana jawaba de Ibrahim haalani tagore de haalani yimbe mum wanani jabo wal qawmihi yimbe makko be illa an galu so wana be bi uqtuluhu baremu uqtuluhu baremu aw harriquhu walla chumemu fa anjahu Allah minan nari Allah dandimo e jeygol he inna fi dhalika wani edandedam la ayatin ko dalillaji anani de hatan Allah di gawmin wanande yimbe yu'minuna be enen gongin wa qala Ibrahim wi inna mattakhastum ay ko jogirdon min dunillahi ko wana Allah awsanan jalangeji di jogirdon di ma wadda tan baynakum ko jidiral hakkunde mon tan odon jidiri fil hayati dunya e ngurnam aduna ma yawmal qiyamati so on maayi nyade darga yakfuru ba'dukum bi ba'din yoga man ma yeddu yoga wa yal'anu huda ba'dukum ba'dan yoga man kadi kuda
joga rewannoɓe kuuɗe ɓe ndewnoɓe wa ma'wakum onon rewnoɓe e rewanoɓe pop tapporde mon annaru ko jeygol wa malakum alana on min nasirina haɗoɓe ɗum fa amana lahu luɗum gonɗini luuɗu ibrahima anani fa amana lahu gonɗini ibrahima luuɗum oɗo gorko luuɗu noon ko ɓima woni ko ene wiye haran wa qala ibrahimu wimo innino min muhajirun komi jogorɗo ferde mi yalta yimɓamɓe ila rabbi fewdede joomum yamirim mi yalta iraq mi faya nokku no wiye sham innahu anani iraq sham ko dimasqa woni ko suuriya to woni sam ewa iraq o kawto ibrahima wonno cagga ɗum fati siri hono mbiyata siri ko suuriya noon mbiyete innahu anani de Allah wal azizu kanko woni polɗo e laamu makko al hakimu ñeñuɗo e golle mum o habana lahu Allah wi caggal ismaila min dokkimo ɓiɗɗo ni wiye ishaqa caggal ishaqa o jibi wuuri kañumne ha jibini ɓiɗɗo ni wiye yaquba anani wa ja'alna Allah wi min mbaɗi fi zurriyati e geñgol makko kanko ibrahima min mbaɗi hen annubuwata ko wiyete annabaku wal kitabe min mbaɗi hen ko wiyete defte tawrede e linjila e zabur e qur'ana foof yalti koye ibrahima wa ataynahu min dokkimo kanko ibrahima ajrahu jobdi makko fi dunya aduna mantore moƴƴere kala joom diine wa innahu kanko ibrahima kadi fil akhirah l'akhirah la min as-salihin koye ɓurɓe moƴƴude ko hen o jeeya wadkur janto luuɗan o gorko ida qala li qawmihi tuma nde o wiyen yimɓe makko ay innakum yati onon la te'tuna al-fahishata on garade bonande ma sabaqakum biha adaki on e bonande gartonde min ahadin hay goto min al-alamin e binde hay goto adaki on wadde ko boni a innakum yati onon yimɓe de te'tuna rijala on garate worɓe oɗon gonda e worɓe oɗon mbaɗa goor jigenako wa tagɗa una sabila oɗon taƴa laabi kala gorko birtiɗo on oɗon punta ɗum oɗon kefta ɗum oɗon mbaɗa e muɗum bonande wa te'tuna gaddon fi naadikum e batuji mon almunkara gueɗe bonɗe oɗon mbaɗa hen gueɗe bonɗe pankare goppeɗe goɗe fama kana jawaba qawmihi wonani jaabowol yimɓe makko nde o wi noon ha gasi illa an qaalu so wona ɓe mbimo itina addannin bi azabillahi lefte Allah ɗe mbiɗa ene gara ɗe yo ɗe gara in kunta min as-sadiqina ɓayde koye gomɗuɓe jeeɗa قال أبي ربي جومم انصرني والله على القوم يمبي المفسدين بنات والله ممك فاستجاب الله دعاءه الله جاب دعاء مكو الكب ولما جاءت رسلنا إبراهيم لنلا بأمن جتنا إبراهيم هنا ملائكات بنقدر إبراهيم بالبشرى بالولتو بنقدر مبيدن ويا إسحاق بدو ما ورها جبنا أويا جبنا بدن ويا يعقوب أويا قالوا بنبي أهانون قال من جانو ما بينجل إننا من المهلكو من جوكر بحالكودي أهل هذه القرية كولج غودو ورو وانغو سارمون دو غودو ورو إن على حسب يند ورو كانوا لاتي مظالمين كهيا فرب قال إبراهيم بي إن فيها لودا ورو غودي كم إن ودي لودو بيتي لودو نانتون كو ماج قالوا بي أها نحن أعلم بمن فيها من بودي أندو وون بي وره لأنه نجينه من دندمو وأهله كان كو يمبه غال مكو إلا امرأته سوانا جاب مكو اونون كانت اون لاتي من الغابرين كو هدتو lefte jeya walamma an ja'at rusuluna de yettino nelabe amen luudan luudu si wi abihim o suni e mabbe no feewi de o yibe de o suni e mabbe wa daqa bihim zar'an o bittine mabbe beccal de wonno so tawi adani kodo a hoolaaki wuro ma walla hoolaaki hoore ma bernde mane Musa seeda de wonno worbe be arbe makko be ko yobbe jeese be ngare makko non e sifa wonde ko hobbe be ngare makko ko sifa worbe e be bakki ciawli mabbe ko be hobbe tan fa khafa alayhim qawmahum ko hule mabbe non yimbe makko be anani en gandini mo non ko be nelaabe Allah ko be malaikaaji be gona yimbe kono kanko ndo yibe de o sune mabbe de be ngare makko e be jema jaati gebe ala sago jippina be kono non o ma andi wuro ngono bay jaasi dum wadi o sune mabbe ne feewi o bitti be becce makko bitti en bittan ko haa ko hobbe be ngare makko so yida tan je hobbe paamirta وقالوا ne hobbe be teñani mo be paame makko dal no wayni ko cunir emi wala takhabaruhul wala tahzan hursuno innanu minen munajjuka minen goni dandobe ma aha munajjuka walla munjuka wa ahlaka an yimbe galle ma fomma min dandon illa mar'ataka sawana cuddido ma kana cuddido ma onon min al-ghabirin ko hedrobe halkarija innanu minen munziluna minen goni jogorbe jippinde walla munazziluna ko min jippinobe ala ahli hadhihi al-qaryati e jomirabe ngodo wuro rijzan ko wete lefte min as-samai ummarade asman bima kanu sabako be lati yafsuguna be jalti doftare wala qad tarakana minha wallahi min goppe wure he ayatan hawninde bayyinatan
maw'izatan feñde li qawmin wonande yimɓe yaaqiloɓe ene jogo haqqillaji Allah wi wa arsalna min neli ila madyana fewde wuro no wieni akhahum bandiɓe shuayban wiyeteɗo noon fa qala nde o yetti o wi ya qawmi yimɓam ubudullaha gotiɗini Allah warjul yawma kule ñalawma al akhira battidiɗo kule on ñalawma wala ta'aw horo bonne fil ardi leydi ndi alhaali laata musidino kon bonnuɓe fa kazzabuhu ɓe pennimo fa akhadathum rajafatu nangi ɓe dillere leydi anani dey sattude fa asbahu ɓe battini fi darihim e galleji mabɓe jasimi ɗe ɓe gise koɓɓe ɓe maayi Allah wa ahlakana min kalk adan leñol ne weeni wa hamudan e leñol ne weeni wa qad tabayyana lakum feeñani on onon makkanaɓe min masakin e koɗorɗe mabɓe soɗon payi yaman walla oɗon payi sham oɗon birto hijri oɗon birto yaman Allah wi wa zayyana lahum shaytan min cuɗaniɓe seyɗane walla suɗaniɓe seyɗane a amalahum golle mabɓe fa saddahum seyɗane faddiɓe ani sabili ga lawol gonga wa kanu ɓe laatinomo noon mustabsirina keɓe yiyannoɓe de keɓe jogui guite de kono noon ɓe mbayino ni Allah wi wa halakana min kalki kadi qaruna ngal ɗo gorol o fir'auna e ngal ɗo gorol wa hamana e ngal ɗo gorol ɓeɗo fof min kalki wala qad ja'ahum wallahi ɓeɗo anani arina e ɓeɗo ɓe limtanmami qaruna e fir'auna e hamana arina ɓe Musa addina ɓe Musa bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi kono fastakbaru fil ardi ɓe mawnikini e leydi wa ma kanu ɓe laataki noon sabiqina keɓe daɗoɓe lette amen fa kullan ɓe min kalanmaɓe ɓeɗo fof kala hen goto akhadna min nangiri ɗum bi zanbihi e bakkar mum fa minhum ene mabɓe man arsalna alayhim hasiban ene mabɓe min nelde mumen kaaƴe ɓen koyno yimɓe ga uluɗu ɓen ko kaaƴe kalkira wa minhum ene mabɓe man akhadathu sayhatu ɓe ganda haacango mayde nangi ɗumen kalki koye yimɓe annabi salihu wa minhum ene mabɓe man khasafna bihi arda ene mabɓe ɓe min monniri ɗumen e leydi wayno qaruna en jangguino jonjoni wa minhum ene mabɓe man aghraqna ɓe min jooli koyno nuhu e fir'auna e hamana en ɓenne kadi ko ndiyam yooli ɗumen wa ma kana Allahu sifataki Allah noon liyadlimahum ene toñaɓe taw ala ko mbaɗi walakin ko woni kanu ɓe laatima yadlimuna anfusahum kamɓe toñata koye mabɓe mathalu alladhina sifa ben ittakhadhu be jogiti min dunillahi ko wana Allah awliya be dofto be jogiti do be jorte mumen nafoore jalangeji Allah wi sifa jalan kama hadil ankabut way kono sifa jamala anani de ittakhadar jogiti baytan cuurel ngel jamala wana sañal gese mum wi ene wana to Allah wi wa inna awhanal buyut buri lode e cuudi pop la baytul ankabut ko suudi jamal ittata nguleki ittata jagol o wi rewde jalan ko non tan way ala ko nafata lorlata i suudu jamala itanguleki en ita jangol jama jalanne hono ita ala ko nafata ala ko lorlata law kanu ya'lamuna sabe gandi kay yebe jewdu bismillah kono inna Allah aylam Allah ya'lamu wa andi ma yad'una ke bende bata min dunihi ko wana Allah min shay'in hun wa huwa al-azizu kanko woni poldo al-hakimu nyenyude golle wa tilkal amsalu din ma tindi gonde qur'ana Allah wi nadribuha e min badana lin nasi wanande yimbe wa ma ya'qiluha famata illa al-alimuna sawana andu khalaqa as-samawati wal arda Allah tagi asaman tagi leydi wa tagi dum bil haqqi ko go'an inna fi dhalika wa asaman tagi eleydi tagere la ayatan ko dalil ngotin fago hattan Allah kono ko lil mu'minina wanande gomdinbe Allah ko be naftarto kefere kam yidum kono naftarta utlu dursit ma uhiya ilayka ko wahya fewde ma min alkitabi qur'an wa aqimis salata nelaado Allah Allah wi mo nyiid julde inna salata ay julde tanha ene hada anil fahsha'i banande wal munkare pankare julde ne hada ko boni ene hada ko pankare anani e yilum wazabatu alayha nyibde julde takunu sababan fi tadhirihi ena wana sababu labde neddo anil fahsha'i wal munkari ga gede bande ga gede gañaade istufi yasturuha so tawi saddeji julde di timmi wa adabuha nediji julde di timmi so tawi timmi julde ne had so tawi saddeji julde timmi ema nediji julde timmi ema julde ne han ma wadde ko boni so neddo wi julde hadata ko boni o faamani tan kono julde kay hada ko boni so julde ma jabama ka wonta war ko boni julde ma so jaba a wonta war ko boni
li anna al wajiba sabu ko waddi hinal iqbal sahane neddo hucciti ala salati e julde at-tadhiri min al hadath al hissi labdemo e tayre ne ganduda ko yiyeten wal ma'nawi e tayre li yiyataaki wa tajdidi tawbati ko hedditina tubu boya fa ida waqafa bayna yaday illahi so darima yeso Allah o mo juula wa khasa o hula wa tadhakkara o mijo annahu waqifun bayna yaday mawlahu wa anna o dari e yeso khalifa makko wa annahu muddali'un alayhi wonde Allah ene jelliti e makko yarahu ene yamo fa hina idin so wayi non yadhharu ala jawarihi feenya e terde makko hay'atuha mbadi julde wa qawluhu ma dama al mar'u fiha kongol biingol don do neddo no woni julde ne hadama ko woni ko boni hada ahadul qawlayn kono wal qawlu sahih annaha tanha anhu fi sa'ir al awqat julde dendangal waktu yo waktu ko selli ko julde ne hada neddo ko bonta wana julde wana do gonda julde on han mawde ko boni ala julde kay so tawi jabama wonta ko bonta kala waktu na han mawde ko boni lima ruya anna fatan min al ansar sagata goto e madina nabe kana yusalli ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o sagata ene juldanno ene laado Allah thumma la yada'u shay'an min al bawahish o woppata hay huude e bonandeji illa takabahu so wana wat so waktu wi no fay jama o julde ene laado Allah kono so yalti ko weli fo wat so yalti ko bona wat o wusifa lin nabi sallallahu alaihi wasallam haluhu nelaado halana alhaadi makko no wayni fa qala nelaado wi inna salatahu satanhahu ay julde nde o julata o woppani nde julde ma ham falam yalbas an taba daraki renki Allah wadi o tuub wa hasuna haluhu alhaali makko mod o ruwi an baadi salafi annahu kana idha qama ila salati won jiyaada Allah goto e salafu e sali hen mojjube bennube on sono juulanno irtaada o wanay signude wasfarra lawnuhu baadi makko soyda o waylo kanko pop fa kulli ma fi dhalika wodi namdido mo wi ba an sada juulan wona ko signude ko dum woni fa qala inni waqifun bayna yadi illahi o wi min darim ko yeso Allah taala todo sene darima yeso Allah kay wona signude foti wonde ko mayde sabu wo huqqali hada ene waddani mi dum do ma'amulu ki dunya so mi darima yeso sandarmo mi signat ifa kayfa ma'a malikil muluki so mi darima yeso sandarmo mi signi so mi darima yeso lamdo o kay pon ko mayde wona signude ha wa amma man salatuhu bi khilafi dhalik mo ganda julde mum meeda hadde dum wadde ko boni bi an kana la khusu'a fiha so mo juula hulata Allah wala tazakkara umidata ko Allah fa innaha den julde la takunu sababan fi nahyihi den julde wonata sababu hadde mo wadde ko boni bal yastamiru ala ma huwa alayhi ko wone do mum tan dum wonata min al buudi ko betto ko woddude Allah lima warada sabu rasul sallallahu alaihi wasallam man lam tanhahu salatahu adin fahsa'i wal munkar lam tazidhu min Allah illa bu'dan mo julde mum hadande wadde ko boni den julde ala ko beeto mo to Allah so wana woddude Allah dum non inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi ay janto wal Allah akbaru ɓuri mawnude e julde e bisairi anwa'ihi akbaru e fadlu dan ala idagi limaru an abi darda a gorko goto e sahabaɓe nelaɗo Allah ene wiya abi darda radiyallahu anhu yo weli Allah wona makko o wi rasulu sallallahu alaihi wasallam meeɗi wideɓe ala unabbi'ukum bi khayri a'malikum ngaremi haalan on ko ɓuri moƴƴude golleji mon wa azkaha enda malikikum ko ɓuri laabde ɗum golle mon ɓurɗe laabde to Allah wa arfa'iha fi darajatikum kuburi hen bamtade e darajuuji mon wa khairil lakum min i'da'i adh-dhahabi wal waraq buri mojjande on ittude jawdele mon onon cakko kangeje kalisaji wa khairil lakum min an talqaw aduwakum ko buri mojjude e modon nde kawraton e anbe mon fatadribu a'naqahum tajon daade mon wa yadribu a'naqakum taja daade modon fo ko buri dum mojjude ngare mi halana on qalu bala ya rasulullah ko buri dum mojjude kay tawde wodi halan min tawde kay ko buri julde ne wodi ko buri mojjude e golle ne wodi ko buri bamtaade darajuuji ne wodi ko buri sakkade ne wodi ko buri felloyde jihad kefere warma walla bara dum ne wodi halan min qala zikrullahi tantade Allah وروي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاد الله سئل أي العباد أفضل درجة عند الله يوم القيامة نلاد صلى الله عليه وسلم أميدين نام ديد دبي الله بوب فالكو بولي مونود درجة الله يوم القيامة قال الذاكرون الله كثيرا جنت توبة الله كهيب بيبولي مجد
قالوا يا رسول الله ومن الغازي في سبيل الله هاي جادو هنا دين الله فقال أوي لو ضرب بسيفه الكفار والمشركين حتى ينكسر ويختدب دما لكان الذاكرون الله كثيرا أفضل منه درجة أوي أودو بلو جهاد so felliri jihadi silam makko o fiiri dum heferebe ha silama ka heli ka fuudi ma jijam wirdobe buri mo hewde baraji fa zikru afdalul a'mali dendangal golle pop zikru buri huwa al maqsud min tilaba ko jangude qur'an ومن الصلاة وين جولد ولذا ورد عن الجنيدي أو غرق جنيدي وي أنه كان يأتي الأسات إن يأتيه الأسات نأرنا إمكو وفو بالله يريدون التوبة على يديه يبقى وادو بكو بني نغارا إن توب دي جولد مكو فيلقنهم الذكر ولنغنا بيردو وين يهم بيردو وتاتا بيردو وين يهم بيردو ويأمرهم بالإكسار وي يبقى كبين هن نون يبقى جانتو الله يبقى جولي النبي صلى الله عليه وسلم يبقى بات لطيف يبقى يا لطيف astaghfirullah yebe maddum yebe kebbin dum so jom wadi non tan fatana wara qulubuhum tan berde mabbe nurda dum woni wala zikrullah ay jamtu wal allah akbaru uy mawnude wallahu lamda allah non ya alamuni andi ma tasnauna ko gollaton wa yujazikum bihi kanko woni jobo wondum deke so neddo yima ya woppu wi mi wappaani mi dum yo faala xara wappaani sadaqallahu daju tawi mara jaggu tan mi min te